ƴawrida e majji kañum kadi, fottoya kañum kadi e ɗonɗaali ɗin ko ɗum wonata, haray ɓe doga hakkundeere non. Moodi mon on tigi tigi, ko on tawɗo no yiɗiri on, no kado ambale yiɗirte non. Ɓe faaletaake o tawara ko wonɗo o yi'ata ɓandu muɗum sakko mema. Conseil mi jonni on ɗo. Jooni non haray eɗen fuɗɗaade live meɗen on ɗo, pendant qu'il est déjà 22 minutes. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Moƴƴa non ko tawata ko haray min nenni hannde ɗo kañum kadi yewtere nde no wiyafino e moɗon non meɗen marno réunion ka FRAPP. Haray min nenni argol ado réunion ɗon yewtere nde no wiyno on non meɗen marno réunion ka FRAPP. Ado réunion ɗon, mi waɗno taw réunion goo, si mi ari mi naati nder ɗon. Faame non moƴƴa haray meɗen marno bilan waɗugol 2024, waɗa kañum kadi perspective ji 2025 ɗin. Donc ƴetti men tan plus que ko mi habbino kon, haray on yaafoto lan onon ɓe ɓe tawata mi hiirini ɗo, e miɗo arde ɗo kadi waɗa nde yewtere nde tawata mi ñogginoto e mayre tinna, si tawi mi ñogginaaki mi fuɗɗo nde lannitoyɗen nde hara yeeso, kono en neeɓi fodugol fii nde ɗo. Kono ɗum marɗen hannde haray ka yewten fii mum ko piiji ɗiɗi pet. Ara non e majji en yewtay fii alhaali ka tawata eɗen noddude jama on. Pourquoi ce refus? Ko honɗum woni si yimɓe ɓen hino salii ko wona wowlaneede kon? Ko honɗum waɗi si jama on hiɗen jogii ko innetee kon solution on, hiɗen jogii hallu on, hiɗen jogii lekki kin ka sookeeje meɗen, ki tawata si en waɗii ki tun en yi'ay polgal e muɗum, en yi'ay nafa e muɗum, en heɓay kutu e muɗum. Kono jama on hino salii, fii honɗum ɓe salanii? Ko ɗum woni ko yewteten ɗo, yahen suuten ka nder Alqur'aana, mo tawata on ko ɗo woni ko gollitirten kon, ko nde ɗo woni annoora meɗen on, ko nde ɗo woni boussole meɗen on, ko nde ɗo woni ko ɗowata en, ko nde ɗo dallinorten, ko nde ɗo woni ko gollitirten ko woni kon fof. Haray Alhaji Ba Yenge, Alhaji Bari Yenge, haray mi salmitike ma moƴƴa, tanti kañum kadi Binta Kolo, mi salmitike o moƴƴa. Miɗo hiwro ɗon kañum kadi haray tan yumma moɗon en, ko ɗum woni haray pati, way ko ɗum wira jooni haray pati an en. Wano non yumma meɗen, c'est plus facile yo mi wi'ir non. Mi yinda e ñande ka wino ɗon kon haray hiɓe hiwro lan. Min kadi haray mi hiwritike moƴƴa, mi hiwritike ɓe ko ɓe hiwriti kon, mi hiwrike ɓe kañum kadi toni haray ka ɓe hiwri lan ɗon. Wano non kañum kadi haray ka toɓɓere ɗimmere en yewtay fii kon ko wi'uɗen kon nge yiite huɓɓunge ɗo sengo Californie. Nge yiite nge tawata hannde ɗo, nge maapini jama on fow, yimɓe ɓen no wedditi e magge. Ko honɗum woni ko suuteten e nge yiite no nge huɓɓiri ɗo? Yuɓɓindiren non nge yiite ɗon e giiteeli goo kañum kadi huɓɓunooɗi sengo Palestine. Ko ɗum woni haray yewtere meɗen nde waɗeten nden ɗo non hannde. No mi wiiri non, mi ndaaray no mi ñogginora, mi ƴettana en ka nder deftere essentiel on tun, hara commentaire juutaali fii kala déjà 30 minutes on woɗɗa, sengo kam woni 26 minutes déjà, mi ndaara no mi ñoggi, sabu an ɗo 1 heure de temps, ma 1 heure 15 minutes, ko ɗum ɗo wonɗen waɗde live meɗen on. Si tawi haray gasaali hannde no mi wiiri non, en nattira yeeso haray yewtere nde. Mi torike non Allah, kanko tawɗon ko kanko woni ko newnani en haray heyɗintingol nde jonde ɗo, yo waɗan en jonde nden jonde barkinaande. Yo okkoran kutu e nde yewtere ɗo, o newnanammi mi waawa yuɓɓindirde ko tawata fuu hiɗen faala yuɓɓindirde ɗo, waɗen yewtere muɗum nde. So newnani lan ɗum ɗo non, yo newnan on onon kadi nanon nde yewtere an, faamon nde, huutoren nde en fuu. No yingo mbo dogo waɗɗen ɗo, no ñaamete wona e jonnindireede. Kono no ɓe yuɓɓondiri ɗo haa ɓe hewti kun kullum, ɓe jonni kun kun ko tawata haray no nafude kon ɗo. Fuɗɗi ndu soodu toowundu ndun dow ɗo. O ɗo kadi jonniri non haa hewto e wonɗo ley ɗo, o jonni kañum kadi kun kullum won kun ley ɗo. Jaaɓondiren ɗo ko tawata kon Allah waɗani e nder nde kaamiluure, gibi ka fuɗɗi Annabi Nuhu haa hewti ka fewndeɗen hannde ɗo, ko ɗum wonɗen e waɗde hannde ɗo, si Allah jaɓi. En torike non Allah, min annuye mo mi ari mi jooɗori ɗo, yo Allah newnanan o annuye ɗo, mi waawa mo tottude no labira. Annuye on kadi ɓay non ko fii yo nafan, nafa on onon kadi yon heɓu nafoore. E ko ko mon e yewtude ɗo, ɗum battina e meɗen, ka ɓerɗe meɗen, ka ɓalli meɗen, e kala ka tawata eɗen nangi. Amin ya rabbal alamin. Si tawi noon ɗum ɗo laatike, hara yetten mo kanko Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Na doole an, na gandal an, na mbawdi an few. Ko mi wonɗo e ɗaɓɓude warin gandal. Ko mi hatonjinɗo e janneede sifa moɗon onon tigi. Kono yer kon ko Allah arsikinmi, ko miɗo yiɗi sendude ɗen, hara min kadi mi añanaali on e muɗum. No woniri noon feere ko sari. Gandal ngal ko gibi ka maadi ka on tigi jibinaa ɗon, ka berceau un, haa ka laadi ko ɗum woni, ka nder ɓerɗe, ka nder qabru ka on tigi surroyte ɗon. Donc en fof koye wonɓe e janngude. Wo taw mabbin fii an, wo taw mawnin fii an few. Si mi ara noon ɓay ko mi jannganaakuujo, faljude, fawñaade, feggaade, ma ɗum faljude ma faayineede kon ko mon e yewde ɗo, kon haray wo taw on felan few. Annde mi timma, mi hattina kadi gandal, alluwal ngal toowa. Haray noon onon ɓen ɓe tawata alluuje ɗen no toowi, ma on yii kon ko tawata haray mi wedditike mum, ma mi falji, ɓay no woniri noon ina goɗɗum woni e ndaarde ɗo, haray lellitee dey wurton, yaafoɗon lan kañum kadi kala kon ko tawata haray mi ooñike muɗum e yewtere nden, ma mi ooñike goɗɗo. Sina ɗiɗo fof annde seytaane kono wowɗo e wiirde noon, ko ganndo, ko mawɗo, kono ko bonɗo bof. Ɓay noon haray ɗiɗo emo hawtindiri ɗi, ko Allah dandata en bone makko. En torike noon Allah yo raɗo mo ka jonde meɗen ɗo, no raɗorno mo noon ka laamateeri makko. Yo o dandu en bone makko no dandiri noon jiyaaɓe makko ɓe tawata ɓen himo jonni ɓe doole, o waɗani ɓe hujja, tawara ɓe waaway mo dartaade hara o hodaali ɓe, hara o faljinaali ɓe. Yo Allah woɗɗin mo e meɗen, e ɓerɗe meɗen, e kala kon ko nannguɗen, no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yo o lo'in mo yeeso meɗen no woniri noon janfa makko kanko lowka. Kono ko wonande on mo Allah walli. Haray yo Allah waɗu en e ɓen ɓe walli. Amin ya rabbal alamin. Haray no mi wiiri noon yewtere nden hannde ɗo eɗen yiltitaade ka Alqur'aana. Waɗen nde deftere. Nden deftere nde tawata ɗo tawi mi aro e mayre mi waɗana en ɗo précision rapide. Hankin kam mi yewtayno fii kanko Ahmed de Palu, min no Ahmed de Palu woni koto Udi premier. Ko inverse on. Ko Udi premier miññiti mo kanko Ahmed de Palu. Udi dernier noon mo tawata on o yii concert ko ɓe woni e waɗde kon ɗo kanko e Fally Ipupa. Ngal otowal ngal wonɗon yiide anndi to manipulation makko. Ngal otowal ngal wonɗon e yiide mo waɗi fii gaaɓagol blogueur ɓe ɓen ka réseaux sociaux ji. Na Mamadi okki mo ngal otowal. Ono wonɓe e wiide ɓen ɗo ñande ngu laamu ɗo feƴƴi ko o nanngeteeɗo. Kono noon no moƴƴi yo ɓe créan hoore maɓɓe problème. Ngal otowal ɗon ko otowal koto makko, taw ɗon ino mari fewndo ni ɗe joyi. Koto makko ko hombo? Ko on Udi dernier. Udi dernier no mari, no woniri noon himo mari boîte de nuit, himo waɗde spectacle ji, himo jonneede mbuuɗi ça et là, fii yo waɗan propagande, fii yo waɗan CNRD propagande on. On boîte de nuit makko kadi ñaamooɓe conndi wonɓe e détournude ça et là yahay toon fija. Ɗon anndi ko pimpujo woni mo kanko. Ɗon anndi ko DJ mannequin ɓe jammayno mo. Mi précisana en ɗo noon, Udi dernier fuɗɗino ko yimude mi sikki gibi terlen 2006, 2004, 2005 terlen ton. Donc hannde ɗo o heɓi kaalisi ɓe o waccata ɓe jonna e mo mbuuɗi, narkoji ɗi o goldata ɗi jonna e mbuuɗi, woɓɓe okka mo tigi otooje en nature. Sabande ma ɗum ɗon mo mari ɗen otooje joyi. Ko gongal e ɗen otooje ɗe tawata kañum Udi waɗuno ɗen ka story makko. Si on ndaari kanko tigi e ono Ahmed de Palu, ngal otowal ngal o woni e faaminde ko fewndo ɗo o okka ngal. O waɗino ngal ka story makko, ka woni nokkeeli goo, ka woni e fubbaade ka piscine makko, parce que mo ƴetti suudu terle lambanji to suudu ndu o luwi, ndu tawata piscine no nder ton. D'ailleurs, debbo mo jombi on kanko Ahmed de Palu ko debbo pullo kañum kadi. Koko wonɗo yiide ɗo fof no ine no piiridede. Ko debbo pullo woni ka o jombi. Tuma yiiɗo wo ɓe fuɗɗike murtude. Debbo pullo aray no takko maɓɓe. Ma pullo aray no takko maɓɓe ɗo. Mi wowlira ɗum ɗo noon fii innugol onon banndiraaɓe mi sompoto woni. Mi wowlira ɗum ɗo fii wi'ugol awa aray mi ƴettay woni mi tuunina on. Ma mi waɗa goɗɗum. C'est une réalité. Hannde ɗo mo kala ino faala on heɓude. Ka wonɗo non mo kala no faala on heɓude, waɗe onon kadi valeur e hoore mooɗon. Anndon wone on mo kala faala kono gooto heɓaali. Ma mo seeɗa heɓi. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴi. Taw on faale mo gooto faalaaka few. Min do mi faalaaka mo gooto faalaaka. Kono miɗo faala mo fow faala kono gooto heɓaali. Min mi heɓa non ɗum ɗon. Ko ɗum mi yiɗi. Wa'e non onon kadi hoore mon. Wone on mo fow faala kono gooto heɓaali. Ndaaron non on mo annduɗon ko on ɓuri moƴƴude onon kadi torɗon Allah sawaaba e muɗum non. Donc, ɗen otooje ɗe wonɗon e yiide, goɗɗe e majje ko otooje waɗaaɗe affaire, affaire. Ɗon anndi min ko mi yeeyowo oto, mi yeetinoke on. Otowal non ino waawi waɗde accident, ɓe naɓa ngal ka auction, assurance on ara yoɓi fii maggal, ɓe waɗi report. Si ngal woni total loss, c'est-à-dire ngal perdama few, assurance on ndaari, par exemple, airbag maggal on déclenchike, ngal marno non ngari tout risque, ɓe jonnitay on tigi kesal. Ɓe naɓay ɗe non ka ɓe wi'ata wonde ka junkyard, wonde ɓe naɓa ɗe auction, ɗe yeeye. Si ɗe yeeyaama ton, ɗe naɓaama Afrique ton, ɓe hendoto ɓe repara ɗe, ɓe yeeya ɗe coggu termos. Ɗen otooje ɗe woodi, ɗo anndi, ɗo heɓayno ɗe. Woɓɓe goo kañum kadi otooje no woodi, tawa ko affaire ɗe waɗa, hara ko wujjaaɗe, hara ko no ɗe wujjira. Ɗarata ɗo en arta wujjaaɗe ɗen. Kon ko ɓe innata kon kañum kadi repo, hara ko repossession. On tigi ƴetta ngal ñawlo, yaha e nokku yoɓa seeɗa tun, tawa hannde kadi perdi golle muɗum e wata ngal yoɓude. Banque on accay ñande goo ngal dari ka yaasi, ɓe ara ɓe henndo ngal, ɓe jolka, ɓe naɓa. Si ɓe naɓi ngal, ɓe naɓay ngal ka auction, ɓe yeeyitoya. Wonde ɗo e ɓe naɓu ngal ton, concessionnaire o waɗanay ngal prix coggu heddii ngun, ɓe yeeyita ngal ɗum. Ɗen ɗon kañum kadi haray ɗe hoyi ya. Wonde non ɓe yeeyete ɗe tawa saabi alaa, parce que jon saabi o ngarno ka nder suudu. Ɓe yeeyete ngal woni ƴetta ngal yaha waɗoya hankadi kadi kala ko faalaɗaa. No ton kañum kadi non ɗe otooje ɗe tawata, min tigi miɗo anndi e saa'i, woɓɓe proposananno ɗum. Goɗɗo yaha luwa otowal, par exemple, disons mi ƴetta exemple ɓurɗo welde fii on, on tigi yaha luwa ngal port hino Montréal. O luwa ngal, o innay mo ƴetti ngal fii weekend on. Ok. O ƴetti ngal e nder weekend on, o yalta, o immo o yaha wano, o lumba wano frontière on, o yaha wano, e nder weekend on ɗon, o inni o artiray ngal wano, par exemple, lundi pour faire le weekend. Hara non mo anndi bateau no woodi haano ɗo buusude wano, disons, e samedi on. Ɓe ƴetta ɓe ukka ngal nder ton, ngal naata, ngal yaha few, ngal yaltoya. Si bateau on o yehi haa o yalti, o fuɗɗi, o marti côte ji ɗin, o yehi haa nokku goo, haray otooje ɗen nde ɗe luyne, généralement haray ɓe waɗi transpondeur e maggal, ko ɓe innata kon GPS, auto, géolocalisation, hara waaway anndinde honto ngal woni. Ɓe acca haa lundi, ñande ɓe duwano artirde on, ɓe déclara ngal wujjaama. Si ɓe yaha déclenchi valise muɗum on, anndugol honto woni, ɓe waaway heɓude peut-être dernière localisation maggal, zone ka ngal wonnoo ɗon. Kono ko wiyetee ngal wujjaama. Hannde kadi c'est fini. Ngal hettotaako. Ma wonde kon ɓe waɗata, ɓe yaha ɓe ƴetta ɓe naadoya ngal e ley sous-sol. Sous-sol, en anndi stationnement ji no woodi, pour avoir travaillé dans les stationnements. Ɓe naɓa ngal septième sous-sol, par exemple. Ngal naatoya ley ton. Si ngal woni ley ton, ngal déclaré ngal wujjaama. Alaa ka ɗaɓɓitetaake, un peu partout. Ɗin ne ɗaɓɓitaama haa ngal waawaa ka yiiteede. Ɓe acca haa waawa si fii maggal yeggitoyaama fes. Ɓe ƴettoya otowal towing, ɓe ina ngal paani, ɓay ngal neeɓi dara. Ɓe wakkilo yoɓugol facture ko ngal neeɓi nder ton, kon e nder on stationnement. Ɓe yoɓa ɗum ɗon, ɓe ina, par exemple, ngal paani, towing ara ƴetta ngal, yaltina ngal nder ton, ara ngal huɓɓinaaka. Ɓe naɓa ngal conteneur ko prêt, ɓe ƴawna ngal. Ɗen ko wujjaaɗe. Si ɗee ɗoo wujjaama, ɓe yahay kamɓe kadi, ɓe mari ka ɓe blacklistata ɗe ton. Si ɓe blacklisti ɗe nder ton, kala ka ngal woni, ɓe waaway ngal retrouvude. E saa'i réseau sifa ɓen démantelano ɗo, ɓe yawno Afrique de l'Ouest ɗon, ɓe yehi Ghana, goɗɗe tawi no Ghana, Sénégal. En tout cas, otooje affaire. Ɗee ɗoo fow no waawa wonde ɗee ɗe ɗuuɗi e woni ɗoo fii mum. Parce que ɓe gollidude yimɓe fow. Si déclarama ngal wujjaama, assurance o yoɓitay compagnie de location o. Kono kamɓe, haray ɓe naɓi fii maggal on. Ɗum ɗoo fow e Interpol, ɗumanni no tawano e sifa ɗii piiji. Ɗum ɗoo ko entre parenthèse tun mi wonno en e yewtude. S'il faut d'ailleurs, mi artana en haray e nono. Jooni en continue e ɗoo, puisque ɗoo jooni en hewti 35 minutes. No mi wiiri non hannde ɗoo yewtere nden, ɓe yiltitaade o question ɗoo ngal lanndal. Pourquoi ce refus? Ko honɗum woni jamaa on en wi'ii ɓe waɗee boycott économique? Waɗee o concert casserole. Waɗee ɗum ɗoo, waɗee ɗum ɗoo, waɗee ɗum ɗoo. Piiji bus men yewti on ɗoo, ɗi haanoɗen waɗude. Ɗi tawata woɓɓe goo waɗii ɗi e yii nafa. Si en ƴettii ɗoo, par exemple, o concert casserole, en yi'aali manifestant jo, hay manifestant jo gooto eno nanngaa Sénégal, maa no waraa sabu himo yalti ka tannde makko, o ƴetti pootiiji makko e miranji makko, o waɗi Sonko. Gooto waɗaaka ɗum. En yi'aali goɗɗo eno ka circulation, policier jo no darni mo parce que himo ƴetti otowal makko ngal waɗi quatre côtés, klaxoni, wano par exemple rond-point Carrefour Cosa, maa ɗum rond-point Bambetu, maa ka no woniri wo, ɓe waɗi ɗon bruit wi à 20 heures 30 minutes, policier jo darno ɓe yeeso ɗaa inni pour tapage nocturne, goɗɗo nanngaama. En yi'aali ɗum ɗon taw, n'est-ce pas? E nder yewtere, goɗɗo no diilan ɗoo jooni, mi anndaa si tawi aray affecti son on ɗoo, mi kupi appel naatuɗo on ɗoo, aray yeete lan si tawi yewtere an nden nde kupaali. Parce que wonde je comprends pas, et c'est à peu près wonde les mêmes personnes tawno ɓen, ɓe noddino tawara mi ɗo e lawiji, ce sont les mêmes encore qui insistent. Non, son fini. Merci, non, son fini. Est-ce que son on ino woodi han jooni? Est-ce que son on no continue? Hajja la frappiste andinan, est-ce que le son est bon? Ok. Sarata Mutiri ni, le son est bon. Donc, no mi wiiri on non, oui, c'est bon encore. No mi wiiri en non, en yi'aali goɗɗo ino nannga parce que mo waɗi concert casserole, en yi'aali ɗum ɗon few. En wii jamaa on kañum kadi, Sénégal en yii ɓe waɗi ɗum ɗo, réussisiri ɓe moƴƴa. En wii jamaa on ɗo kañum kadi woni ka cuuɗi mooɗon, jogitee jawle mooɗon. C'est très économique, c'est très efficace. O yi'ay nafa e muɗum. Yimɓe ɓen jaɓaali, sen ɓeya Sarlon le kañum waɗi, en yii ko nafi kon Sarlon. Jooni non, ɗum ɗo no metti, c'est vrai, no muusi. Kono mi faala yuɓɓindirde ɗo e nder o bayana mo moni e waɗde e nder nde yewtere ɗo, ƴetten piiji ɗiɗi en même temps. Go'o, Woɓɓe felanno inni mi, a toola haanano hoɗugol, ko ko huɗuɗa ɗo welaali men. Parce que sa huɗi, meɗen andi du'aji ɗin no jaabo, julɗo on kañum o haana huɗugol. Haani julɗo on kanko ko yo torano neɗɗo on, ko moƴƴi kon wota on tigi huɗu. D'accord. Joni, o live ɗo, à la fois, ko fillagol sifo, ko tawata kon haray, ari ha mi huɗi, ko hombo ati huɗude. Kon ɗum kadi huɗirte. Haray fi ɗum ɗo non, mi faala en fuɗɗo suratu Nuuhi. Ɗen andi annabaaɓe ɓen ka nelegol. Ataaɗo wiyeede on ko annabaajo ko baaba men Adama. Ko ɗo woni arano on e annabaaɓe ɓen fu. Baaba Adama e neene Hawa ko ɓee ɗo aduna on fuɗɗori. Ko ɓee ɗo Allah ati tagude. Kono ataaɗo neleede on, annabaaɓe goy waɗuno yeeso kañum annabi Nuhu, annabi, no, baaba Adama. Ɓe heɓuno ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓen kañum kadi heɓi e maɓɓe annabaaɓe. Kono nelaaɗo on, ataaɗo neleede on, parce que hakkunde annabaajo on e nelaaɗo on ko seedi. Annabaajo on, kanko o heɓay wahyu on, o wonay on mo tawata ko Allah woni mo e yamirde, kono o yeetaaka yo yaw o yottinoya goɗɗum. Ko comportement on inna yo waɗu. O wona on findinoowo jama on. Nelaaɗo on non, kanko no wiira non, o wonay on imminaaɗo e woɓɓe. Haray mo mari lettre de mission, haray mo mari feuille de route. Jooni non, est-ce que nelaaɗo fow ko annabaajo? Est-ce que annabaajo fow ko nelaaɗo? Kala mo yi'uɗon innaama ko nelaaɗo, annde o wonu taw annabaajo. Parce que fii ya wonu nelaaɗo, ko annabaaku ngun adotoo taw heɓaade e neɗɗo on. Ko ɗum ɗon woni porte d'entrée on. Ɗum no wayi wa wi'ugol vote. Ko hombo votata? Ko on tawɗo ko citoyenjo. Jooni non, est-ce que wonɗo e leydi kala ko citoyenjo? Non, non, non. Goɗɗo no wona e leydi hara ko résident e mayri. Si ko a résidentjo non e leydi, a alaa droit an votugol vote national. Wano Canada, par exemple, si ko a militantjo parti, ko a résidentjo, ɗa waawi votude primaireji ɗin fii élisugol on wonoowo président parti on, parce que ko a militant. Kono si innoyaama votoygol ngol fii lamminoygol on non e leydi ndin, ɗo ngal tawetaake. Canada kamɓe ɓe mari on spécificité. Mi anndaa pays ji luttuɗi si ko non. Annabi Nuhu non, ko kanko atii wonde on nelaaɗo. Na kanko atii wonde annabaajo, kono kanko atii wonde on nelaaɗo. Annabi Nuhu ɓay nelaama ko e yimɓe makko ɓen o nelaa. No woniri non hari ko ɓeynguure. Ko kanko si feƴƴii kañum annabi, baaba men Adama fii yo welu fii. Ko kanko woni maama soro tagu ngun hannde enen wonɓe ɗo ɓen fof, ko kanko woni maama soro men, kanko annabi Nuhu. Oɗo non annabi Nuhu ɓay o nelaama e yimɓe makko ɓen, ko ɓe yimɓe tawɓe na kamɓe fuɗɗi waɗude geddi ɗin. Geddi ɗin fuɗɗino taw fewndo baaba Adama. Ɓiɓɓe makko ɗiɗo warindirnoo ɓen, Qaabila e Haabila. Ko e maɓɓe ɗon geddi ɗin fuɗɗi. Ɗin geddi ɗon yehi ɗon non haa hannde kadi yimɓe ɓen ɓe divisi feddeeji ɗiɗi, ɓe woni feddeeji ɗiɗi. Ɓen tawɓe ɓen ɓe jaɓuno, ɓe ɗofti ko baaba maɓɓe wi'unooɓe kon, ko ɗum woni baaba Adama. E ɓen tawɓe ɓen ɓe iwi o ɓiɗɗo ɗo tawɗo on kañum wakkilike warugol neene gooto mum on fii yo heddodu e debbo. Kamɓe non hannde kadi ɓe woni raɗaaɓe, ɓe yahoyi nokku goo, ɓe hoɗoyi ton. Ɓe woni kamɓe wonɓe e waɗde bonnereeji ɗi. Awa ɓay yehii ɗon non hannde kadi yimɓe ɓen ɓe woni feddeeji ɗiɗi. Yahoyi non haa moƴƴuɓe ɓen e bonɓe ɓen tawi hannde kadi ko concurrence woni e waɗude. Ko raɓɓiɗi kon, yahoyi haa tawi yimɓe ɓen nelaaɓe goo kañum kadi waɗoyaama hakkundeere nden ɗon, ɓe yawɓe ɓen hannde kadi wurti haa tawi heddike ko kamɓe tun woni moƴƴuɓe. Kono e nder ɓe moƴƴuɓe ɗon yahoyi non haa tawi heɓike ɓen tawɓe ɓen moƴƴuɓe ɗon hino anndiranoo tawgol si ɓe torike Allah jaaboto, seytaane kon no ardirani ɓe. O ardirani ɓe ɓe tawnooɓe ɗo hari ko moƴƴunooɓe, tawɓe goo taw ndemuru maɓɓe on ɓe ittayno sadakaaji, ɓe moƴƴotono e yimɓe ɓe. Ɓee ɗo sabu ko tawaynoo kon goɗɗo seeɗi maapunde ari tawi ɓe wi'i toranee lan Allah. Ɓe torotono Allah jaabo, yehi non ɓe maayiri gooto gooto. Yimɓe ɓen ko anndirnooɓe moƴƴugol ngol kon. Deesidi ka gaburuuji maɓɓe ɗi wonno, ɓay on tuma ko moƴƴuɓe tun wooduno. Ɓe aray e ɗin gaburuuji maɓɓe hara ɓe yeggitaali fii maɓɓe. Ɓe fuɗɗori wi'ugol mahin juuroɗen ɓe. Ɓe ara ɓe waɗa du'aaji ka ɓe wonno. Nokkuure nde ɓe jooɗotono ɓe moƴƴo e jamaa on. Ɓe ara ɗon. Au début ko nii taw fuɗɗori. Naa ko boni fes, rien de mauvais. Kono seytaane ɓay tun o ƴettiino ahadi. O majjinay ɓiɓɓe baaba Adama ɓen. Mone mo marani en on. O deesidi o hawja kanko. Ɓay tun Allah, o torinoke Allah, Allah juutinan duuɓi ɗin. Haa ñande ɓe ɓe immintinoyte, kanko o hawja. O acci génération ji ɗi woniri ɗon. Ɓe tawnooɓe ko moƴƴuɓe ɗo, yimɓe ɓen aray no annditana ɓe moƴƴukkin fuɗɗiri maayirde doy, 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 doy. Génération ji wonɗi e ƴawde ɗin, lanndoo mawɓe muɗum ɓen, "Ah, ɓe wonɗon e juuraade ɗo, kon ɗum wonɗon ɓe e juurirde?" Ɓe inna, "Ah, ko moƴƴunooɓe nii nu." Ok. Ɓe njanɗi, ɓe anndi mawɓe maɓɓe ɓen no aray no juuroo ɗi du'a, ɗi gaburuuji ɗo, waɗa du'aaji e majji. Ɓe anndi naa ɓee ɗo woni Allah. Ɓe yeetooɓe kono ko Allah ɓe fewtaynoo toro, kono hari ko moƴƴunooɓe du'aaji maɓɓe hari no jaaboo. Ɓe jaɓiri non, ɓe yehiri non, non, non. Génération ji goo arɗi tawɗi kanji, ɗi lanndike kono ɗi henndaaki information ji ɗin fof. Ɗi yeetaa tun, "Ah, men tawno mawɓe amen ɓen hino arayno juuroo ɗo." Ɓe anndaa kono ko honɗum ɓe juurorayno. "Ah, men nanayno baaben an hino wi'a, nguu gaburu ɗo ko yimɓe moƴƴunooɓe on ɗo, ɓe arayno ɓe juuroo ɗo." Kono ɓe wattaali ɗon wondema ɓe ko Allah torotonoo. Ɓe arayno ɓe juuroo ɗo, ɓe haaɗi ɗon. Ndey yirde hikkitoynde yeeso ɗon. Nden ɗon kañum kadi njanɗi. Kanko seytaane han jooni duuɓi makko ɗin no yawde. Génération ji ɗi woni gireeli gireeli. Ɓen artitoyɓe yeeso ɗon lanndii mawɓe muɗum ɓen. Tawnoo ɓen ɗon lanndinoke ɓeeɗa yeeta goɗɗum goo. Ɓen ni, "Ah, o lanndike ɗo question njano. Men anndaano ɓe tigi tigi ko woni ɓe. Kono mawɗo hino ka nder hoɗo ɗo, accee yehen lanndoɗen on." On non mawɗo ko seytaane non. Ko seytaane wi'a hino ɓura anndeede ka hoɗo ɗon, ko homɓe wonnoo hombo. Ɓe ari non ɓe lanndii on ɗon. Seytaane wi'i ɓe, "Ah, o lanndike ɗo question mo mi habbinoo yo lanndo. Sabu hari ɗum no maapinimmi wata feƴƴu e an ɗo hara onon on anndaa." Ɓe yi'i honɗum? Wo yiiɓe ɓe won ɗon e yiide. Fii maɓɓe yeggitete jooni. Ɓeele, hari ko jaabinooɓe du'a ni. Hari so on ari on torike ɓe goɗɗum ɓe waɗanay on. O jaabinooɓe du'a, ii. Ɓe heɓi jarrabuye, ɓe ari ɓe hewti ɗon, ɓe torii ɓen kamɓe ɗin qaburuuji ɗon. Ɓe jeɓi jaababuye kon ko ɓe torii ɗon kon. Jaka le si ndiyam faɗi men ari men torike. Anndi jaka ko, anndi hiɗen anndi, hiɗen woni ɗo jaka en anndaa jaka hiɗen wondi ɗo e nafa njano. Ko ɗum on kiikalaajo yeetiiɓe, parce que kanko mo hecci ɓe fof mo anndi ko woni ɗon kon. Neeɓaali o yeetiiɓe, o inni, "Jooni non min hewtii ka mi maaya. Si mi maayii ɗo jooni hara fii ɓe ɗumannike mulay. Ko ɗum mi faala, waɗanee ɓe statue ji. Ka ɗe berɗe maɓɓe woni ɗo, ɗe berɗe maɓɓe yahay jooni ɗe mula, fii majje yeggitee cuuɗi darni e muuɗum. Mi faala yon ɗaɓɓu pete, leson ɗe moƴƴinon fii maɓɓe on, hara fii maɓɓe yeggitetaake. Aron fewton ɗe pete ɗo, toroɗon, son torike ko faalaɗon kon kadi on heɓay." Haa ɓe tawi o idée no laba. Ɓe moƴƴini ɗii ɗo. Ɓay ɓe waɗii ɗii ɗo, ɓe fuɗɗii non hannde kadi argol rewa ɗi. Ɓe fuɗɗii ɗi rewugol. E yii ko on no seytaane fuɗɗori ka tawata ka moƴƴi, o fokkitiri ken ka moƴƴi ɗon, o geri yimɓe ɓen fii wota ɓee ɗo yeggite, o ari o cuɗinani ɓee ɗo wondema ɓee wota on yeggitu fii maɓɓe, ɓee hino torono no Alla gasa. E nder kon ko moƴƴi ɗon, ko ɗon yewoyi haa ko boni kon yalti e kon ko moƴƴi ɗon. Ka fuɗɗoode ɓee ɗo, kamɓe ko ko moƴƴi ɓe faalanoo waɗude. Seytaane ari majjini ɓe ɗon haa yaltini ko boni e kon ko moƴƴi ɗon. Donc ɗum ɗo c'était important yen anndu contexte on, ko honno ɓee yimɓe Annabi Nuhu ɗo fii maɓɓe fuɗɗori. Hannde kadi non ɓe seli fes rewgol Alla ngol, parce que ɓe hoolike, kamɓe ɓe heɓi allaaji ka hoore leydi. Ɗin allaaji ɗi tawata ɓe, tawi ko ɗi nayi kaa ko ɗi joyi, tawi ko ɗin non ɓe arata ɓe toro. On faalaaɗo jiidi, yeeta ko nduuɗo, so ari a torike nduuɗo, ndu okkorte jiidi. On faalaaɗo mbuuɗi, ɓe yeeta ko nduuɗo, ko nduuɗo tortoɗaa, a heɓa e mbuuɗi. Faalaaɗo moodi, ko nduuɗo arata tortoɗaa. Non, non, non. Ɓe heɓi non jarrabuye hannde kadi, tawi so on tigi ari torike, heɓa ko faalaa ko. Kono ko jarrabuye. Ko on tuma non Alla deesidi yo immin Annabi Nuhu, yo Annabi Nuhu yewtu ɓe wondema ko majjinaaɓe, naa ɗum ɗo woni ko ɓe woni e rewde ɗon, ko naa ɗum woni ɗo woni Alla. Alla ko gooto. Kono le mal était déjà fait. Hiɓe toraade goɗɗo mo tawata ɓe reena. Alla non ɓay o hawja tawi alaa jaabaade. Ɓe arde kamɓe ɓe reena ɗe pete ɗo, ɓe yii ɗe, ɓe yiini ɗi leɗɗi, ɗe leɗɗe ɗe ɓe woni ɗi sanamuuji maɓɓe ɗo ko raɓɓi ɗi kon. Ɗii ɗo hiɓe yiwde ɗi, Alla ɓe alaa mo yiide. Hiɓe toraade ɗii ɗo heɓude ko ɓe faalaa kon. Kono non ɓe wiyata ka hakkil maɓɓe, "A, menen goɗɗo a yettaako men fii goɗɗum ko tawata men reena, men acca ko men reeni kon." Ɗum ɗo Alla waɗi duuɓi 950 kanko Annabi Nuhu mo noddude yimɓe makko ɓen. Duuɓi 950. Donc ɗum woni on faami hinaa e nder dumunde seeɗa kanko Annabi Nuhu wari o noddi jamaa makko on. E nder ɗi duuɓi 950, tuma o noddi woo yimɓe ɓen ɓe alaa nootaade. Kono tawi o alaa décourageade. Alla immina fii innugol ɓe o halkay ɓe. Annabi Nuhu wi'a, "Habbo Alla, accu ɓe jaɓanay lan ko musiɓɓe an ni." Ɗo en alaa yiltitaade e ko honɗum annabi Nuuhu waddunoo e ɓeynguure makko nden, dans les moindres détails, fii wota vidéo on e ronku yewtude ko faalaɗen kon fof. Ko raɓɓiɗi kon, kanko annabi Nuuhu ko nootii mo ko wi'aa ko wo ko yimɓe 80. En tout cas, ko fanɗi yimɓe 100. Calculen non, 950 ans himo noddude yimɓe makko ɓen. E nder on 950, ko yimɓe 80 woni ko gomɗini mo. Ɗum ɗo non, wattude e muɗum ɓeynguure makko nden. Jooni non, divisen o 950 personnes ɗo, o wi 80 personnes ɗo, senditanen ɗum ɗo duuɓi 950, ndaaren ko njelo wonnoo mo e gomɗinande hitaande kala. 80 personnes divisé par 950. Ko moins d'une personne wonnoo mo e gomɗinande hitaande kala. C'est-à-dire hitaande kala o heɓataano goɗɗo ko timmi goɗɗo. Ko tuma wonnoo duuɓi 3 o heɓa gooto. Si wonii no duuɓi 3 o heɓa gooto wonɗo mo e nootaade. Ko nii o naɓiri kanko ngurndan makko ɗan. 950 ans. Imo noddude yimɓe ɓen. E nder o 950 ma no gasa, e hara no gasa, hara calculan on ɗo, hara d'ailleurs himiɗo exagéré mo. Ko ɗum ɗo wonnoo ko tawi kanko annabi Nuuhu mo noddude. Yawoy non haa hannde kadi o ndaari o tawi ene ɓe tampidi. Ko honno non fii en faamu moƴƴa ko honɗum Allah yewti en fii makko kanko annabi Nuuhu, ko honɗum annabi Nuuhu waddi e Allah, waddi e yimɓe muɗum ɓen. Pour cela hiɗen yaade cortewol suuratu Nuuhi. Allah on daali, baada auzu billahi mina sheytani rajim, inna no menen arsalna men nelino Nuuhan annabi Nuuhu ila qawmihi faade e yimɓe makko ɓen. Mi wii mo honɗum an andir wondema jertin, kon ɗum non woni jertingol ko noddu yimɓe maaɗa ɓen. An andir, jertin, noddu, qawmaka yimɓe maaɗa ɓen, min qabli ko adi, an ya'tiyahum nde arde ɓe, adabun lette, alimun muusuɗe non. Ko ɗum ɗo woni lettre de mission on, ko ɗum ɗo woni ko Allah neli mo kanko annabi Nuuhu, jonni mo mission on, jonni mo feuille de route on, wi mo yaw waɗa ɗum ɗo. Kanko annabi Nuuhu directement ɓay o hendike o lettre ɗo, o hendike o mission ɗo, o nelaama, o woni kanko wonɗo nelaaɗo arano on, on tuma hari nelaaɗo goo heɓaaki sakko inna no oɗa warrirno non, min kadi miɗo warrude non. O ari, qaala, o wi'i, ya qawmi, ko onon yo yimɓe an, inni no min lakum wonande on, nadhirun, ko mi jertinoowo, ko mi hulɓinoowo, ko mi waajotooɗo, mubinun, ɓannguɗo, woɓɓe inni ɓannginoowo. Ko woni wo e muɗum, ko ɗum ɗo wonno ko wari o yeetiɓe. Donc o ari o présenti e maɓɓe. O yeetiɓe ko hombo woni mo, o yottini, o fuɗɗi yottingol ngol. Kon ɗum non woni ɓay o noddiɓe ɗo, ko honɗum o noddiɓe e muɗum ɗo, o aru o waɗi présentation on e maɓɓe ko kanko woni mo kanko. An i'budullaha, wondema rewe Allah de ko ɗum woni mo e noddude mo. Wattaquhu, hulon mo kadi, wa ati'uni, min kadi ɗoftoɗon lan. Piiji tati. An i'budullaha, rewe Allah, acciton ɗi sanamuuji ɗi wonɗon e rewde ɗo. Naa ɗi ɗo woni Allah mooɗon. Ko wonɗo dow ga on ko on reweton, on non on reenaamo. Wattaquhu, hulen mo kañum kadi, wota on hulu bone ɗi, parce que ɗo yeeteede, ko ɗi ɗo woni saaƴinooji, ko ɗi warata, ko ɗi wuurinta. Woton hulu ɗi, hulon mo kanko Allah. Wa ati'uni, ɗoftoɗon lan min kadi. Kala ko mi yeeti on, jaɓee ɗum ɗon. Anndon, hay so reena Allah, min ko min Allah tippini ka leydi ɗo, mo haanuɗon iwtirde ɓaawo mum. Ko ɗii ɗoo piiji tati pet, kanko annabi Nuhu o yeeti ɓe. O wi'i so waɗii ɗum ɗoo non, yaghfir lakum. Allah kanko o haforanay on min dhunubikum, yoga e ɗin zunubaaji mon. Naa ɗi fow dey ɗi waɗɗon ɗin. Parce que o neeɓi bonnude. Kono yoga e zunubuuji muɗum ɗi tawata sabu ɗin ɗon o nangay on, sabu ɗin ɗon o lettay on, o yaaforanto on ɗin ɗon. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirkum, o nennana on kañum kadi. Ila ajalin, haa e lajal musamma. Jooni non nennana on honɗum? Ko addugol ɗe lette ɗe tawata neeɓaaka ɗe ara, maa ɗum halkagol mooɗon ngol ti, ko ɗum woni faatagol mooɗon ngol. Hannde kadi o nennana on ɗum ɗo haa ila ajalin, haa e lajal musamma wi'aangal. Ko ɗum woni haa e happu. Ɓay o yeetike ɓe ɗum ɗo, ila ajalin musamma. Inna ajalallahi, annde non lajal Allah ngal, ngal mi woni e wowlande ɗo fii muɗum. Idha jaa, si ngal ari, la yu'akhkharu, ngal habbintaake few, ngal nennetaake. Si on sikki awa ko ko mi woni on e wowlande ɗo fii muɗum, wondema ko haala jalnori, ko inventa ɗum, annde de ko ko mi woni ɗo fii mum, si ɗum ari, nennataake few. Law kuntum, kono ko si tawi onon non ta'lamuna, hiɗon anndi. Si on anndayno ko ko mi woni on e wowlande ɗo fii muɗum kun, on fijirtaano fii muɗum. Qaala, kanko annabi Nuhu o wi'i, Rabbi Joomi, inni no min, ɓay o noddii ɓe tawi ɓe alaa nanude, ɓe alaa jaɓude, ɓe alaa nootaade, o fewti Allah neluɗo mo on. On immini mo mission tawɗo ko mission difficile. Himo anndunoo ɗum ɗon. Kono o jaɓi mission on parce que ko Allah yamiri mo. Jooni non mo yiltitaade ka Allah yottina. Waɗana Allah compte rendu ko nelaa kon. Qaala, o wi'i, Rabbi Joomi, inni no min da'awtu mi noddi, no wi'irɗaa lan non, qawmi yimɓe am ɓen. Mi waɗi ɗum ɗoo non laylan jemma. Mi adori taw porte à porte, mi ardira jemma. Hara yimɓe ɓe reenaa lan, mi ardira jemma, mi konka suudu kaari ndu. Miɗo anndi oo ɗoo, mi yewtira ɓe jemma. Wa nahaaran e ñalorma kañum kadi. Ɓen tawɓe ɓen jemma mi waawataa humpondirde e maɓɓe, mi arana woɓɓe ɓe ñalorma pettan, mi ara mi tawa ɓe men yewta. Falam yazidhum, kono non ɓeydaali ɓe du'aa'i noddaanguuji an ɗin, illa firaara, sina ɓurtugol dogugol lan. Haanunooɓe tawde ɓen, si mi noddii ɓe, ko ɓe ar bete ɓe heɗoo lan. Ɓe jentitoo, ɓe yewtira ɓaawan ko mi noddi ɓe ɗoo e mun ɗii piiji tati. Ko mi noddi ɓe kon fus ɓeydaali ɓe, sina ɓe ɓurtu woɗɗitaade. Wa inni no min kullama da'awtuhum, tuma kala nde mi noddi ɓe, li taghfira lahum, fii an ya haforan ɓe. Ko wi'uɗaa ko wondema si ɓe waɗii ɗum a haforanay ɓe. Mi noddii ɓe non tuma kala mi waɗi ɗum ɗon. Ja'alu ɓe waɗayno asabi'ahum, kolli maɓɓe ɗin, fi adhanihim, ka nder noppi maɓɓe. Wastaghshaw, ɓe suumitoo, ɓe mojitoo, ɓe jombo, thiyabahum, cuuɗi conci maɓɓe ɗin. Wa asarru, ɓe deppitoo kañum kadi e hoore bonnereeji maɓɓe ɗin. Wastakbaru, ɓe mawnintinoo kañum kadi istikbara, hattinde mawnintingol. Jooni non, mi faala ye waɗu pause un ɗo. Ko piiji tati Annabi Nuhu wi'i ɗo ɓe waɗde. Go'o, ɓe omba noppi maɓɓe ɗin. Ɓe waɗa ni. Ɓe nanata. En fof sen ndaari nde firannde ɗo, en sikkay ko ƴettugol waɗa ni noppi muɗum ɗin. Ko ɗum woni haray ko faandaa ɗum tun, oye. Ombugol noppi maaɗa e goɗɗum ko tuma yeetaɗaa piyun kun tawata hiɗa anndi ko kun goonga. Kono fii wata yi'u kun fes ko wonana ma goonga, huccaa kun fes. Ɗo a salike fes. Ma a kaari no waajaade. Kupugol ma on audio, kupugol ma on vidéo, mo tawata hiɗa heɗitaade mo eno wowleede, kupa, yaa naata e goɗɗum ngo a uddi noppi maaɗa ɗi. C'est-à-dire ko salagol nanugol ngol fes. Nanugol ngol wona naati ka noppi ma, ma naataali. Salagol ngol ɗum ɗon ko ɗum woni ko ɓee ɗoo waɗi kon. Donc ɓe kupa mo parole on few. Ɗum ɗoo ko go'o ɓe waɗi. Ɗimmel muɗum, ɓe deppitoo kañum kadi. Jooni no waawi wonde awa ɓe nani, ɓe kupi, ɓe dira, kono ɓe na, oɗa ko wowli ko mi jaɓaali heɗitaade, parce que ko wowli ɗon. Miɗo anndi mi yii hoore an e kon ko wowli ɗon. Jooni non ko mone waɗde, mi alaa mo anndinde mi nani. Haa o annda battini an. Kono mi diri fes, mi wattata. Mi jaɓi ko wii ko, mi alaa waddude. Kono mi alaa mo heɗitaade. Oo, ɓe ɓurti deppitaade ka wii ɓe kon imme e ɗum ɗo. Wastakbaru, ɓe ari ɓe mawnintini non kañum kadi e hoore ko woni e wowlde ɗo, dartagol Allah ngol. Ah, lette no woodi? Aw, men yiwɗe, hollu men, addan men ɗen lette. Donc, lundo ara kañum kadi defiya on tigi ko wiɗon kon. Summa kanko Annabi Nuhu, mo lala daraade ɗon, mo yewtude Allah, parce que Allah wi mo yiltito fayin, yaw waɗoya ko mi wi kon. Summa refti, inni no min, da'awtuhum, mo yeetaade non Allah ko waɗi kon fof. Allah no anndi kon fof, kono mo yeetaade Allah. Ko honɗum waɗi si tawi mo yawde étape go'o? Parce que o muññike ɗiɗo fof, o waɗi ko Allah wi mo kon fof. Tuma o yehi wo, o way so o échoué, o yiltito ko Allah. Soit o inna Allah jonnan tan, ma ɗum o wi Allah habbo seeɗa. Ma Allah yeeto lan goɗɗum ngo ko mi waɗata. O waɗiri jemma, o waɗiri ñalorma, ɗiɗo fof portaali fruit. Tuma non o waɗi ɗum ɗo, o yiltiti ko Allah, Allah inna mo a waɗir ni jooni. Woɓɓe ɓen o ara ina, "A moodi, kono ɗa reeni ɗo ni, min ŋoŋi jooni, aroy janngo. Miɗo ŋoŋi ɗo ni ni. Ɗo ni ɓi miɗo ronki mi ñallu gollude. Jooni ko waɗeten, aroy bimbi yewten." Ko ɓen woni ka o arano e ñalorma ɗo. Ɓen ɓe ñalorma ɗon so ari ɓe inna mo, "A, ɗo miɗo duwa yaltude ɗo, miɗo mari rendez-vous, miɗo mari yawgol ka ngesa an. Jooni ko waɗeten, aroy kiikiiɗe." Toujours mo yiltitaade ka Allah o inna, "A, mi ari kiikiiɗe, ɓe kiikiiɗe, ɓe inni ɓe ronki yo mi." Allah inni, "A yahi kadi ñalorma. Jooni yottinir ñalorma." Ɓen ɓe ñalorma mi ari ɓe inni ɓe ronki, jooni hammir kiikiiɗe. Jooni non kanko Annabi Nuhu mo yeetaade non Allah. Ɗi o waɗi ɗin fof. O inni summa refti, inni no min da'awtuhum, mi noddii ɓe jiharan. E hoore kene pettan, fof hino reeni. Mi ari mi ƴawi e hoore fello. Mi ari mi hawtiti e maakiti mo ɓe woni. Mi ƴawi e hoore leggal. Mi ƴawi e hoore sempetewol. Mi ƴawi e hoore fetere. Mi noddii ɓe e kene pettan. Mi fenjinani ɓe fof fii yo ɓe nanu. Summa refti, inni no min a'lantu lahum, mi ewnanike ɓe ɗum ɗo, mi weƴƴitani ɓe, mi anndini ɓe ko moni on noddude ɗo, min tigi miɗo e muuɗum. He, jaɓe, min tigi mi holli on ko ɗum mi woni e waɗude. Wa asrartu lahum, woɓɓe goyno toon ɓe yiɗaano yo taw mi wowla e kene, haa annde hiɓe humpondirde am. Ɓee ɗoo mi arii mi gundike ɓe israara hattirde e gundagol. Hari no woodunoo ɓen tawooɓe ton innay, "A, menen meɗen faala ma tawtude, kono meɗen gollande patron amen kaari, ka ngesa makko men gollata. Maa ɗum ka makko men woni e kurkaade. Ko damme makko men." En tout cas, ɗoo ɓe wowla ɓe inna jooni ko men faala. Men faala ma tawtude, kono ta anndi jamaa on ko enen. Si a faala en yiidu, yahen nokku goo e buruure yewten ton. Maa ɗum yewtawa men ka golle amen wowla kono hara goɗɗo yi'ata. Ɓen faaminɓe ɓen ɗoo wondema ɓe faalaaka yo anndo, ko ɓee ɗoo o ari o yiidi e mum e gundoo o yewti ɓe. Mo yewtude ɗum fof. Fa qultu, mi wi'i, istaghfiru, ɓee ɗoo fow, kon ɗum mi wi'i ɓe, insine rabbakum, joomi mooɗon, innahu, no kanko joomi mooɗon, kaana, o laatike, ghaffara, ko heewuɗo yaafagol. Ɗum ɗoo ko mission makko on e méthode makko on e stratégie makko on, kanko annabi Nuhu. O waɗi ɗum ɗoo, ɓe jaɓaali fees, ɓe sali. Au contraire, ɓe waɗi kadi non stratégie ji ko honno kadi ɓe boykotirta mo. Ɓe waɗi kadi stratégie ji kon ko wowli ɗon kon fii wata waɗe. Jentite non ko honɗum Allah wi'i ɗoo. Kanko annabi Nuhu ɓay yehi haa hannde kadi o ronki, o yii ɓee ɗoo wonɓe e boykotude maɓɓe, wonɓe e salaade ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. O fewti Allah. Qaala, o wi'i, qaala Nuuhun, kanko annabi Nuhu o wi'i, Rabbi joomi, innahum, no ɓee, asawnii, ɓe salike lan few, ɓe yeddii lan few. Ko mi waɗi ɗoo kon fof ɓe sali. Wattaba'u, ɓe haaɗaali ɗon tun, ɓe jokki. Man lam yazidhu, on mo tawata ɓeydataa ɗum, maaluhu, jawdi makko ndin, ndin ndi o mari ndi o woni e gollitirde fii dartagol. Wa waladu, e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe tawata ɓen ɓe kadi mo gollitirde ɓe, waɗugol ɓe ordre, yeetooɓe ɓee ɗoo kañum kadi e tawa e campagne de dénigrement o, illa khasara, si wonaa hayrugol. Ɓen ɓe tawata Allah hino waɗani feere ka jawdi. Hiɓe mari poste de responsabilité ji. Ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe tawata le simple fait ko ɓe fewtata ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɗoo tun, ɓe yeetooɓe waɗe huunde kaari, na ɗum ɓe waɗi. Ɓe geri, ɓe waɗi campagne de diabolisation e hoore makko. Tuuningol mo wowla piiji e hoore makko, ɓe wattori kadi woɓɓe goo ɗoo yo yewtir ɓaawo ɗum. Annabi Nuhu non no yeetaade Allah. Wa makaru, ɓe waɗi non janfaaji. Makran, ɓan janfa taw ka kubbaara ko mawnuga. Ɗoo non firooji ɗiɗi no ɗoo. Ɓe waɗi complotji mawnuɗi. No firoroo non. Aa, ɓe waɗi complotji ɓen taw ɓe hino mari positionji toowuɗi. C'est-à-dire, si enen ɗoo ɗiɗo hiɗen waɗude ɗoo ni cippiro. Min, par exemple, ko mi détaillantjo. En haaldi jooni boycotten. Wota en yaltu fes yeeyen. Ko en grossiste ɓe ka na en grossiste ɓe, ko en détaillant ɓe. Kaka goɗɗo wonɗen yaade tawen mo, innen mo bon. Jonni men marchandise ma ɗon, men yaha men yeeyoya. Si men yeeyoyi, men artiran en mbuuɗi ɗin. Janfa non fooruɓe ɓen, tawɓe ɓen ko kubbaara, ko wonɓe ɓen ko dow. Ko yo wonɗo dow on décidu, a, kaari mi yaali mo ɗo hannde mo ara soodanammi. Anndi ɓee ɗoo fof ɓe tawaama campagne de boycott on. Ɓee ɗoo anndi ɓe wondi e kaari, min kadi ko honɗum mi waɗata? Mi alaa hawjude fes. Si ngal ñallal ɗee balɗe ɗiɗi ɗo tawata o araali ɗo, o waɗaali ɗin ɗon, o tewtike oɗa. So aroyi ka ñallal tammal o tawi lan, so hewti mi ɗo innde mo marchandise alaa. Aa, kono mi yi'aano ma hankin. Kono waɗi ara? A, Ala Jeng, mi waawano hettaade, parce que hari meɗen marno denna bo, a, mi waawano hettaade, a, o waawano hettaade, a, ok, min kadi marchandise alaa. Ma a nodda, mi yi'aali on hannde, on udditaali, ɗo woowi arde ñande o, ɗo wowno ƴettude conteneur kaarijo, ma ɗo wowno ƴettu, mi ƴettu tun côté on terlen ɗon. A, ko patronjo sengo ka otooje. A, iɗa wowno arde, ƴetta, si tawi ara ko otowal ngal wonɗa yaade dogingol. Hannde mi yi'aali ma, ko honɗum haɗi ara? Oto an on no darii ka tannde ɗo hannde, ma ngal ka parc ɗo. Honto recette ji ma ɗin, hanno addaaɗi hannde? A, patron ɓe, men nanno dey no inne hannde, wota gooto yaltin motooru muɗum ɗo. Wota gooto yaltin oto mum. Aa, hiɗa ñawli ndu motooru ɗo, ko ma yoɓa. Hannde recette araali. Makran kubbaran non ko ɓe tawɓe hiɓe ka dow, hiɓe mari ɗin stratégie ji ɗi tawata si ɓe utilise ɗum ɗon, pouvoir maɓɓe, influence maɓɓe on kañum kadi, ɓe waɗa non hannde kadi complot contre oɗo. Ma, ko marɓe position ji ka dow ɗi tawata yimɓe ɓen heɗitoto ɓe, ɓee ɗo kala ko wowli yimɓe ɓe wattana yila e mum. Ɓay tun non hiɓe mari position d'influence, ɓe gollitira o position d'influence maɓɓe tawɗo on ko dow woni fii dartagol oɗa, fii waɗugol mo combat à l'interne, waɗugol gere gundo. Wa qalu, seede on non, campagne mo ɓe waɗi on, janfa mo ɓe waɗi on. Wa qalu, ɓe wi'i, la tadharunna, ko sakki wo wata on accitu dey, Alihatakum, ɗi reweteeɗi mooɗon ɗo. Menen himeɗen ɓuri on anndude ko fewndi kon. Ka heɓeteɗon ɗo njanɗon, menen ɗi allaaji meɗen anndi ɗi, meɗen anndi ko honɗum ɗi waɗani men. Nuuhu ka woni on e noddude ɗo kon o annda. Ko satti wo non, wota on tewto o taw ɗon, o yii taw ko iwtiri ɓaawo makko, ɓen tawooɓe ko tampuɓe tun. Ɓe hikkaaki hay nokku. Jooni non menen kon ɗume woni on e yewtaade, ɗi allaaji mooɗon ɗo, ko satti wo, wota on seluɗi dey, wala tazarunna, ka précisugol non, wota on accitu, Wadda ndu wi'eteeɗo ɗum Wadda. Ndu non wi'eteendu Wadda ɗo, ko ɓe ɓe mi innunoo on ɗa, tawnooɓe hari ko moƴƴunooɓe. Wala Suwa'a, hinaa kadi ndu wi'eteeɗo ɗo Suwa'a. Wala Yaghutha, hinaa kañum kadi wi'eteeɗo ɗo Yaghutha. La wi'eteeɗo wa Ya'uqa, hinaa kadi ndu wi'eteeɗo ɗo Ya'uqa wa Nasra. Donc en anndi ko ɗi joyi. Ɓee ɗo non njowo, ko ɓee ɗo tawnooɓe hari ko moƴƴunooɓe. Wadda, Suwa'a, Yaghutha, Ya'uqa wa Nasra. Ko non hari ɓe innetenoo. Ko yimɓe moƴƴunooɓe, hannde kadi sanamuuji waɗa e maɓɓe, wi'a hannde kadi ko ɗii ɗo rewetee. Ɓee ɗo non ɓay tun ɓe mari position de force, ɓe fewtiti jamaa maɓɓe, ɓe inni ko satti ɓiɗi o wota on iwtirde ɓaawo ɗii ɗo. Wa qad adallu, ɓee ɗo non gonɗii ɓe majjinii kathiran ko heewi, ko kanko annabi Nuuhu woni e fewtitude, Allah waɗana mo compte rendu o wullito e makko ko o waddi kon e yimɓe ɓen. Wa qad, gonɗii non kadi, adallu, ɓee ɗo ɓe majjinii kathiran heewɓe, sabu ko ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. Wala tazidi zalimina, jooni non wota ɓeydu non ɓe tooñuɓe ɗo illa dalala si wonaa majjere. Mi torino ma ya jonnan tan, wi'uno ma ya habbota halku ɓe taw. Awa gibi hannde ɗo non, wota ɓeydu fes ɓe tooñuɓe ɗo sina dalala. Hannde kadi ɓe nootiiɓe lan ɓe ko ɓe ɗo, wota ɓeydu hannde kadi hay gooto ɗon sina tawgol ko majjere waɗata e hoore makko. Mimma khati'atihim, sabu ɗi goopi maɓɓe, sabu ɗi bonnoreeji maɓɓe ɗo, Allah ino expliquude non, ughriqu, ɓe ɗo ɓe loƴano. Fa udkhilu, haɗaaka kadi ko ɓe loƴa ɗon tun, ɓe naada kañum kadi naaran yiite, fa lam yajidu, ɓe heɓaali, fa lam yajidu lahum, ɓe heɓanaali ɓe, min dunillahi, tana Allah, ansara, on tawowo ino waawi wallude ɓe. Ɓay lette Allah ɗen ari, Allah loƴii ɓe. Naadoyi ɓe kañum kadi yiite. Ɗo noy ɓe naade taw yiite ton, loƴegol ɓe ngol ɓe heɓaano walloowo ɓe. Kono non ɗo yo ɗum ɗo waɗu ko honɗum annabi Nuuhu waɗi non. Parce que o waɗu compte rendu makko on haa gasi o inni Allah hannde kadi wota ɓeydu ɗo hay gooto. Ɓe gomɗinɓe ɗo ko ɓe ɗo tun. Hannde kadi non ɓe heddiiɓe ɗo tawɓe ko tooñuɓe, ɓe ɗo wota waɗan ɓe sina ɓurtugol majjugol hannde kadi. Kono fii yo ɗum ɗo laato, ko ɗum annabi Nuuhu fewtuno Allah waɗi. Wa qala Nuuhun, kanko annabi Nuuhu o wi, Rabbi Joomi, la tazar, wota accu, alal ardi, ka hoore leydi ɗo, minal kafirina, immorde e ɓe heeferɓe saliiɓe nootaade ɗo, dayyara, on wonɗo e seppude, on wuuruɗo, on tawɗo hino jindude e hoore mayri. Ko waɗi non, innaka, no an, in tazarhum, sa accii ɓe ka hoore leydi ɗo, yudillu, ɓe majjinay, ibadaka, jiyaaɓe ma ɓe capanɗe goɗɗum ɓe mi wondi ɗo e muɗum, ɓe majjinay ɓe, ɓe pooɗa ɓe e kon ko ɓe woni o mum, parce que ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude. Wala yalidu, ɓe haɗata ɗon kañum kadi, ɓe jiidotaako kañum kadi, ibi ɗo naɓi yeeso, illa fajiran, si wonaa on bonɗo bof, kaffara, dulluɗo kañum kadi, tawɗo ko yedduɗo Allah. Ɗum ɗo fof hiɗen anndi, na du'a mo tawata ko barkingol ɓe kanko annabi Nuhu o waɗi. O fewtu Allah, o inni Allah, halku fii ɓee ɗo. Wota accu fii maɓɓe on hannde kadi few ka leydi. Wonnooɗo arde on toro Allah, jonnan tan, yaafano ɓe, habbo ɗum ɗo e ɗum ɗo fof, ko ɗum ɗo o waɗi. Kono puisque o du'a mo o waɗi ɗo ka hollugol ngol hina bonɗo, himo toranaade non hannde kadi ɓen tawɓe ɓen jaɓanii mo. Fii wota lette ɗen ara hewta ɓen waɗuɓe e ɓen ɓe waɗoraali kañum kadi. Rabbi Joomi, ighfir li, haforanam min. Wali walidayya, e jibinɓe lam ɓen ɗiɗo. Wali man dakhala, yaafano kañum kadi kala on naatuɗo baytiya, suudu an ndun. Parce que hannde kadi hari ndu suudu makko ɗon woni à la fois symbole ɓen tawɓe ɓen nootike mo. Suudu makko ɗum ɗo kañum kadi no wona kon ko o wonno noddude yimɓe ɓen kon e mum. Hannde kadi suudu, ko wiyetee suudu makko ɗum, eɗen anndi ko wiyetee, ko menen suudu ndun, menen ɓeynguure nden. Parce que wona wiyaama hannde kadi ɓee ɗo fof ko ɓeynguure woodunoo nden on tuma, kono tawi ko ɓeynguureeji ɗiɗi. Suudu makko ndun tigi tigi, e ɓen tawɓe ɓen ko wonɓe e makko hoɗo gooto ngo maa ɗum saa'i gooto on. Ɓee ɗo kañum kadi haforan ɓe. Ɓen non ko homɓe? Man dakhala bayti, on tawɗo naati suudu an ndun, mu'minan, tawa ko o gomɗinɗo. Haforan lil mu'minina, gomɗinɓe worɓe ɓen, walil mu'minati, e gomɗinɓe rewɓe ɓen, wala tazidi zalimina. Ɓeeɗa non tooñuɓe wota ɓeyduɓe de illa tabara, si wona halakuyee, si wona ɓurtugol hayrugol. Ɗum ɗo ko annabi Nuhu waɗi o du'a. Enen mi landori on Allah. Nodduɗo, tawɗo ko nelaaɗo Allah mo tawata mission muɗum on ko gergol no yimɓe ɓen daɗira. Annabaajo Allah, nelaaɗo Allah mo tawata kanko fokkintini kala ko wiyetee ɗo hannde nelugol. Si oɗo fewti Allah, après 950 ans de patience, o wi Allah halku ɓee ɗo. Ko min toola ko mi ari wowli ɗo ko mi du'i, mi wowlaali innde hay gooto, ko mi wowli ko ɓen taw ɓen salike, ko mi wonɗon arde ɗo felon. Kon ɗum mi waɗi. Ene, annabi Nuhu o ɗo, hiɗe waawi hay eɓɓindirde min ko mone waɗde kon ɗo e kañum annabi Nuhu, eɓɓondira fewu, na hay gootum. Ka ɓatagol Allah, ka moƴƴugol, ka feewugol, e ka tawgol ngol no anndi ko moƴƴi e ko boni. Hiɗen anndi moodi annabi Nuhu no anndi ɗum ɗo, eɓɓondira fewu. O ɗo nun kañum waɗi ɗum ɗo. Est-ce que e yii non feloore ka nder aayeeje ɗo ka Allah feri mo kanko annabi Nuhu, wi mo, "E annabi Nuhu, ko ko waɗɗa ɗo ko moƴƴa?" O e. Feloore nde annabi Nuhu heɓoyno yeeso nden, ko nde Allah fodunoo mo wondema kanko e ɓeynguure makko nden ɓe daɗay, yo ɓe ƴaw ka nder laana. Yawoy non haa hannde kadi non tawi ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko on loƴoto, o yiltitii Allah non hannde kadi. Ko ko torinoo kon dey, o torino, o torani ɓeynguure makko nden, suudu makko ndun. Kono ɓee ɗoo ɓay tun ɓe fuɗɗike halkaade, o fewti ɓiɗɗo makko on, o inni, "Ya bunayya, ya ɓiɗɗo an, irkab ma'ana, ƴawidu e amen. Ƴaw ka nder laana, sabu hay gooto daɗataa." Ɓiɗɗo makko on inni, "O, accu mi ƴawoyee ka hoore pelle. Ɗee pelle ɗoo ɗe wallay lan." Kanko annabi Nuhu mo anndi hannde goɗɗo daɗataa sinaa ƴawɗo ka nder laana ɗoo. O fewti Allah, o inni, "Allah wallanno ɓiɗɗo an ƴawira." Ka woni e gerde ɗo mo yewtude e kitan ma molloore nden ari tappi ɓiɗɗo makko on fewi e woni tawaaɗo kanko e halkaaɓe ɓen, kanko e ɓeyngu makko. Jooni non annabi Nuhu no hiɗi ɓeyngu mum, no hiɗi ɓeynguure muɗum nden. O anndaa ko suuɗinoo kon fow, fow, fow. O fewti Allah mo wullitaade. E Allah a fodanno ko saliiɓe nootaade tun wonɗaa e halkude. A fodanno ɓeynguure an nden kañum kadi nde daɗay. Fii honɗum ɓee ɗoo a halkiiɓe? Ɓeyngu an e ɓiɗɗo an on ko e nder ɓeynguure an nden le jeyanoo. Fii honɗum a halkii ɓe? Ko kanko non torinoo dey o inni kala on tawɗo ko bonɗo, halku mo. Kala on tawɗo ko tooñuɗo, halku mo. Mi torike non ya yaafano lan min, mawɓe an jibinɓe lan ɓen. E kala on naatuɗo ka suudu an tawɗo ko gorko maa ko debbo. Ɓee ɗoo yaafano ɓe. Allah fodii non jooni suudu makko ndun kanko ndu daɗay. Kono ɓee ɗoo jeyaaɓe ka suudu makko kamɓe ɓe daɗaali. No waawi wi'ugol lannditagol Allah, "E, Allah naa ɗum ɗoo dey halduno ɗen. A wi'i yo mi waɗu du'a on. Maa ɗum a acci mi waɗi du'a on, a jaabinanii lan. Kono a fodanno ɓeynguure an nden daɗay, fii honɗum no ɓee ɗoo a danndaali ɓe?" Ko ndee feloore ɗoo non Allah woni mo e waɗande. Felaali mo dey wi'ugol mo ko an torinoo. A yiltoto hannde an ɗoo. Allah ko wi'i mo, ɓen ɓe wonɗaa yiide ɗon laysu min ahlika, hinaa e ɓeynguure maaɗa nden ɓe jeyaa few. Kon ko wonɗaa e waɗde ɗon non, haadha amalun ghayru salih, ɗum ɗoo moƴƴaa ko ko wonɗaa e waɗde. Parce que hiɗa felde lan ko tawata a anndaa fii muɗum. An ko annduɗaa a torike lan pendant 950 yo mi habbo. Mi jonnii ma tan. Mi yeetike ma kadi a waɗu laana. Kala tawɗo nootike naata e nder ɗoo. Mi fodii ma ɓeynguure maaɗa nden nde daɗay. Kono ene, an hiɗa sikka ɓeynguure maaɗa nden ko ɓen tawa ɓe hiɗa jeydi e maɓɓe ka ƴiiƴan, hiɗa sikka ko ɗum woni ɓeynguure maaɗa nden. Awa annabi Nuhu ta yewtu fii ɗum ɗon. Décision on waɗaama, ɓay tun ɓe salike. Hannde kadi mi halkay ɓe. Hannde ko ɗo wonɗen daraade e yewtere meɗen nden, parce que déjà en timmini 1 heure 10 minutes. Ñoggen ɗum ɗo non, fuɗɗoɗen non yewtugol fii ngee yiite ɗo. Ngee yiite wonge waɗde hannde ɗo ni États-Unis. Mi anndaa si on ndaari moƴƴa no nge woni e huɓɓirde. Mi précisa ɗo non, mi anndina Californie ko bone dry, ko non ɓe noddata état on. C'est-à-dire ko nokkuure nde tawata nde yoori ken, sengo ka yoori ton. Californie non no tawa e ɗin étatji ɓurɗi e hettaade e nder États-Unis. No tawa e ɗin étatji ɗi tawata ɗin, si ko sengo agriculture, hiɓe tawa e ɓen ɓurɓe e jonnude leydi ndin ñaametee mayri on. Miɗo anndi non ko mo ne yewde ɗo ko. Lemunneeje, ndaare e vidéoji goo, yiyay woɓɓe ka cuuɗi maɓɓe tigi lemunne aray no aawa nder ton. Ka cuuɗi maɓɓe. O yii kañum kan lemunneeje ɗen ɗe towata, kono ɗe rimay haa ɗe waaloo ka leydi. Ko nokkuure nde tawata ino waɗanaa barki moƴƴa non. Californie, malgré ko tawata kon, hiɓe mari sécheresse, l'une des plus grandes sécheresses au monde. Hiɓe tawa kañum kadi heɓugol ɗen leyɗe. Américain ɓe ɓen, kon ɗum woni atout maɓɓe on. Ɓe ndaaru kala ka tawata ɓe yanirayno, ɓe geri ɓe wakkili ɗon wontata nokkuure nde ɓe ƴawrata. À titre d'exemple, goɗɗo innayno ɓay Californie woni bone dry, hino woni yooru ɗum, ko désert ɓe ɓuri wonde e maɓɓe, ɓe innayno bon, yeggiten ɗo fii remugol, ngo yahe remo en ka moƴƴata ton. Kamɓe na ɗum ɓe waɗi. Ɓe deesidu kala ka tawata remuru waaway gasude, ɓe wakkili ɗon, ɓe waɗi ɗon moƴƴa non yo taw hannde kadi ɗon remoto moƴƴa. No gasa on nani fii ko innete wano Silicon Valley, on nani fii affaire nokkuure buy ko tawata affaire agriculture on, industrie on. Ɓe ndaari non kañum kadi secteur automobilier on kañum kadi. Industrie mo tawata on no ko industrie de développement. Ma ndaaron wano ɗo ni ko ɓe woni wolde ɗo fii Los Angeles. E nanani ko mi wonno pay ko ɓe nayi kaari yehi Los Angeles. Si goɗɗo maayi ɓe ina yo yehi Los Angeles. Parce que Los Angeles no considéra nokkuure ɓurnde woɗɗude nden e hoore aduna o. Hari menen ko ɗum men nanayno kam e wonno pay koy. Ko ɗum non firi Los Angeles. Ko nokkuure nde tawata les anges koye haala espagnol. Parce que États-Unis ko hispanique ɓe jeyno ko ɓuri kon. Sengo sud o nga fop ko hispanique ɓe jeyno. Hari ɗum ɗon no jeyano e nder Mexico. Donc nokkuure nde tawata ɓe ar ɓe jaɓi ɓe kamɓe. Wano wi'ugol Los Angeles ma San Francisco. San Francisco ko Saint. Saint ko ɗum woni San. San Martin, San Diego. Kala ko wi'uɗo wi fuɗɗori San ko Saint. Wawi wi'ugol wolde Saint Vincent, Saint Georges, Sainte Marie. Ko ɗum woni on San. Francisco non ko innde on tigi nde. Mi waɗa ɗo non pause, mi anndina en. O tana mo wonɗon yiide no waɗude ɗo, hino hiitano fii makko neeɓi, wondema giiteeli huɓɓiray sengo to. Yeƴagol kadi leydi, kon ko innetee kon kadi tremblement de terre, njano hino hita fii muɗum. No woodi hay film inneteeɗo San Francisco, ɗum honno 10 Richter, ɗum honno ko magnitude 10, ko non woni titre film on, film hulɓiniiɗo moƴƴa non. Hiɓe mari ko ɓe inta kon ko honno ko Golden Gate, ngi powi wongi ngi entre San Francisco e Miami, si ko non ngi wiyete. Tremblement de terre waɗoyay mo tawata ko magnitude 10, hakke ma ko tawata e mo hulɓini. No wiyaago e han jooni wonɓe ɓen hoɗuɓe ɓen San Francisco no anndi fii on. Hiɓe hoɗi goy ton, kono eɓe anndi fewndo ka leydi, ka aduna on lannoyta ton, ino innoya leydi ndin dimboyto ton ko tawoyta wowlete fii catastrophe mondiale. Fop no anndi ɗum goy. Wonɓe États-Unis ɓen fof no anndi, wonɓe Europe no anndi sabu plaque tectonique ji wonɗi ton ɗin. Jooni non Los Angeles e kaka mi woni wiide ɗum ɗo fof ko côte ouest ji ɗin ɓe noddata ɗum ɗo fof. Kon kono mi woni wolande ɗo ɗiɗo non fof mi ari haa mi yiiɗi ɗi fof. San Francisco, Los Angeles. Voilà. Los Angeles ko la cité des anges. Nokkuure nde tawata ko malaykaaɓe o wona en, woni mo. Jooni non on nanay ɓe inna Hollywood. Filmji ɗin ɓe inna ko Nollywood, Hollywood, Bollywood. Nigérien ɓe ɓe inna Nollywood. E ɗum a wonno Hindu ɓe ɓe inna Bollywood. E ɗum a wonno Américain ɓe ɓe inna, ɗum a, pardon, ɗum a Bollywood, Nollywood, e Bollywood, Nollywood, e Hollywood. Ɓeɗa ko Hollywood kañum. Voilà, Hollywood ɗum ko États-Unis on. Kon ɗum waɗi si jama on ino wattani ila moƴƴa e ko ko waɗi ɗo kon. Go'o, ko sabu ko tawata kon ko cuuɗi marɓe ɓen mema. Go'o, ko ɗum waɗi si tawi no yewtede fii mo moƴƴa. Go'o. Ɗimmel muɗum, ko ko tawata kon ko nokkuure tawnde ko anndaande, si goɗɗo wona e stade, si goɗɗo heɓa e kaalisi, ko ɓuri kon o yi'ay ɓe installe yo côte ouest. Ɓe ara ɓe wona Malibu, miɗen annditi kam wonno pay ko ɓe no Alerte Malibu waɗi ko série wonno, ka tawata ko Pamela Anderson, kañum e kono Anna Nicole Smith, hari ko ɓe wonno on tuma star ji ɗin non, en terme de beauté, rewɓe. Prince, ɗum ma wonno ko Prince de Bel-Air, o acteur jo wiyeteeɗo Will Smith, hari ko ɗin série ji menen men annduno. Jooni non yo ɗe ca'e ɗo fuɗɗo huɓɓugol, c'est sûr que yimɓe ɓen ɓe wattana yila e mum. Deux, ko ɗum waɗi si médiatisa. Mais trois et par-dessus tout, ko ampleur on, hari giiteeli no wowi hoɓɓude toon. Je me rappelle en 2015, par exemple, 2014, 15, 16, hari hitaande kala Californie heɓayno ka huɓɓata. Kono ko ɓuri kon ka buruuji huɓɓayno. Nokkuuji ɗi tawata hina ca'e wiyeteeɗo ko kañum o. Jooni non ɗo nge yiite huɓɓugol magge, ko nokkuure nde tawite hay ɓe yiyaali sifa ɗum ɗo. Jooni non anndite hari miɗo waɗi pause um anndingol nden nokkuure ɗon hari no hiitano yiite huɓɓay e mayre. Est-ce que o yiiɗi vidéo ji ɓe giiteeli? O yii nokkeeli goo ko tawata manipulation kadi fuɗɗike e mum, ka ɓe woni hollude nokkeeli goo ino sumi fof, ɓe holla suudu wooturu ka dari. Image ji goo ko intelligence artificielle, c'est pas vrai. Par contre, no toon nokkeeli goo ɗi tawata ɗum ɗon vidéo ji ɗin no woodi tigi, ka neɗɗo on tigi woni e wiide ka o yaltayno o doga suudu ndun, hari leɗɗe ɗen takko ɗon fof huɓɓi, hendu ndun hari no fewtini kadi o taw hara Pette ɗen ko terlen ton hammirta, parce que leyɗe Porto kamɓe cuuɗin ko leɗɗe wona darnireede. Cuuɗi biriki ɗuuɗa ha. Toiture on kañum kadi koko waywa goudron woni ton, ko tawata si yiite huɓɓi kañum kadi jaɓa e tinna. Anemmo ko o matériel tawɗo ko facilement combustible, ko ɗum cuuɗi ɗin ɓurete darnireede. Kono on ɗon ɓay ɓe interviewoyi mo, inni wari o tawi suudu makko ndu no dari, alors que o sikkuno ndu suudu makko ndu huɓɓayno. Ɗin ɗon vidéo ji no woodi tigi. Par contre, o yii kañum kadi vidéo ji ka tawata ɓe holli on yiite ngen no huɓɓi, kono hara ka nder leggal yiite ngen woniri. Ɗin ɗon kadi e yiɗi ko tawata ina tricage few na film. En yii kadi ɗo vidéo no waɗi ɗum on ko goɗɗum naati ɗo jooni, goɗɗo wawi wasi nodday ɗo. Est-ce que vidéo on ino continue an jooni? En yii vidéo ji kadi ka tawata ɗin ɗon ka hoore leggal, ko waywa tugi ni. Hara hoore leggal ngal dow ton ma tamaro hayre ngal huɓɓi ngal sumude. Hara non takko maggal ɗon fop fu suuɓa. En yii kadi ɗin vidéo ji. Ko waɗi kon Palestine ɗo, ɓay yiite ngen huɓɓi, fuɗɗaama bombardeede ɗon, yimɓe fuɗɗaama wareede. Miɗo annditi concept yaltuno ɗo, ka ɓe woni hollude vidéo ji, ka ɓiɓɓe woni e maayude. Ɓe wi'a ɗum ɗo hina, c'est pas une scène de télé, c'est pas une scène de film. Jooni non annditen Hollywood, ɗin quartier ji, ɗin ɗo wonɗon e yiide ɗo, ko star ɓe ɓurooɓe tournude film, acteur ɓe, wano journaliste ɓe, en tout cas, homme de média ɓe ɓuri hoɗirde senngo ton. En fait, Allah faala en hollude ka faamu an, parce que ɓee ɗo, si ɓe memaama, ko ɓee ɗo wowi waɗugol filmji. Ko ɓee ɗo wowi, wano par exemple, gere waɗno Vietnam o, filmji ɗi menen men ndaaruno ɗin fof, kamɓe wonno paykoy, ka ɓe woni e hollude Américain ɓe ɓen gañino Vietnam. Ko ɗum menen men anndi. Rambo en, Schwarzenegger en, wano Sylvester Stallone, Cobra en e nanduɓe e maɓɓe, ko min hollanno ko Américain ɓen gañi. Min yaali ko Américain ɓe ɓen heɓi sonja. Parce que industrie cinéma on, on tuma ko ɗum ɗon jonnano consigne. Waɗi e ɗin filmji ɗi wonɗon hollude, menen men gañino. Waɗi e ɗin filmji ɗi wonɗon hollude, hari meɗen foore. Waɗi e ɗin filmji ɗi holluɗon, haa honto si men arino men naatino e hoɗo men sonjayno ɓe Vietnam ɓe, Vietnamien ɓe. Jooni non ɗo ko feƴƴi kon kañum kadi ɗo Israël, ko feƴƴi kon ɗo Palestine, ko ɓee ɗo waɗoyta filmji e nder duuɓi seeɗa yeeso ɗo, yeeto en ko waɗunoo kon, kamɓe an selon no ɓe faamiri non, maa no ɓe faalira non yo jamaa on ɗuman. Hino hasii non ka ɓe waawano waɗoyde vidéoji koye ɓikkoye waraakoye ɗo e nder argol liɓa piiji fettooji e cuuɗi. Goɗɗo inni pas de volume, moi j'entends. Ndaara ɗo commentaire ji ɗin, le son n'est pas bon. Madiou Si Savané. Goɗɗo inni le son n'est pas bon. Beaucoup de stars ont perdu leur maison. Mi habbito ɗo seeɗa taw, on jaaraama, tan alaa ton. Yeetelan ɗo, est-ce que son on boni, c'est bon? Alpha Ba inni le son est bon. Ok. Donc, en anndi aray ko ɓe tawata le son est bon, mon frère. Ok. Merci beaucoup, Hadja Rougiatou. Wattani ila moƴƴa e ko ko mon e yewtude ɗo ko. Fii raɓɓinɗingol, parce que vidéo on o ƴetti tan on 120 minutes déjà. Allah hino dandira saare halkugol nde sabu neɗɗo gooto. Allah no harkira kadi saare sabu bonnere gooto. Ko ɗum waɗi si tawi an taw ɗon hiɗa waawi waɗude ko haani kon, tawi wonɓe bonnude ɓen fanka sikkugol ma wonde ma sa wowli nafata fuy. Moƴƴa. Bindi ɗin ko yaltinani en kon, acteur joyi no tawa e ɓen hoɗuɓe ɓen Palisade. Ɓe inta kon Palisade area. Mo ɓe innata ko James Wood, ko acteur jo. Ono wiyeteeɗo ɗo James Wood, mi wolnani ɗo film makko gooto mo mi anndi. Mo mari non plus de 50 film ɗi o fiji e muɗum. Film makko ara non ko 1972 o ati mo waɗde. Hari mi heɓaaka few. Film makko mo sakkiti waɗde on ko 2018 ɗo, ka ko 2013. O sakkiti waɗde film makko mo sakkiti tournugol on. Yahe non Google ma yahon, ɗum a honno, Wikipedia. Tappon, James Wood ko non o wiyete. O wiyeteeɗo ɗo James Wood, himo tournidi film e Sylvester Stallone. Sylvester Stallone ko mo ɓe inata on Rambo, ma ɓe inta on Cobra. Film on ka 1994 film o yalti. Miɗo annditi film on few, ko 94 ou 15 mi ndaaruno film on. Je me rappelle hari miɗo primaire, fewno mi ndaari film on. Film on ko L'Expert ɓe inata mo. E anglais, titre makko on ko The Specialist. Ko non woni titre film on. Ko kanko, James Wood, Sylvester Stallone, kañum e Sharon Stone. Ko Sharon Stone woni debbo acteur on, ko mi innayno kon ko jiwun acteur on ni. Parce que ari on tuma ko ɓe ino seefu. Seefu on ko bandi chef on, ko mi inta seefu. Ɗum anti ka mi hewtuno Conakry, minen ko ɗum mi wiyayno Fuuta, mi ina ko seefu on ni, bandi seefu on ni. Alors que non ko ɓe inta ko bandi chef, min ari ko seefu tun mi wiyata. Marno goreejo ɓe ina mo Bassir Sow, o jarirayno lan ɗum, o ina yi, ɓe ɗo ko yuɓɓe ɓen kariman ɓe ɓen ni. Minen mi accino wiide seefu on ni, ko woni seefu on. Kadi minen ko seefu tun mi wiyata lan ni. Bref, on film, miɗo andi on film. C'est un bon acteur. Si min non acteur, na acteur principal on, ko bandi chef jo hari kerɗo ɗo. Ɓay ko woni e wadde kon, Palestine fuɗɗike, o waɗuno tweet ji ɗiɗi. O inni yahe lancon ɓe fop ukke yiite maɓɓe. Wareɓe, fewndo on tuma non tawi ɓikkoy no wareede, cuuɗi no sunneede, yimɓe no sonjiya. Yimɓe ɓen ko ɓuri yaltintinde kon ko wondema go'o. États-Unis ɗen andi kamɓe wonno e jonnude Israéliens ɓe ɓen ko ɓe wonno yayde ɓe waɗira guerre on kon. Ɗum ɗon fop no andi. Enen taw en fop hiɗen États-Unis ɗo. Hiɗen andi ɗum hino tawa ka woɓɓe go inni hay e votantamo kanko Joe Biden. N'est-ce pas? Ɗum ɗon hiɗen andi. Sabande ma ɗum ɗo, hawnaaki yo taw du'a gooto e ɓen wonanooɓe yen liɓeede giiteeli e muɗum, yo fewtu Allah, fewta Allah, inna Allah. Ko ko wi'uɗaa men waɗi ɗo, hara ko boobo gooto no gasa fewtitori Allah. Hara ko on du'a woni e jaabaade. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗimmel muɗum, ɓen ɗon no waawi wonde awa, na kamɓe waɗi. Ko leydi maɓɓe ndin, ko hooreeɓe maɓɓe ɓen waɗi. Ɓe tawaaka. Kono oo ɗo wi'eteeɗo James Wood no woodi vidéo makko ka o invita CNN, ka woni wullude. Suudu makko ndun ko sumi kon. Mo wullude non gonɗi njani goy. Oo ɗo non o fewtuno fewndo yimɓe ɓe wonno e wareede non ton Palestine. O inni wareeɓe fop ukke yiite maɓɓe. O taw ŋaajo. Ɓe ko yimɓe, mi répétata ɗi o wowli ɗo ɗin fof. Na vidéo o waɗi goy. Ko bindi o waɗi ka compte makko Twitter, o tweeti ɗum ɗon. Woɓɓe inni ko Truth, réseau social ɗum on, hono Donald Trump on, woɓɓe ko to wi. Mi précisa ɗo non, mi yewtira wiwgol batti solo. Ma ay, a yonan Allah ay ko yimɓe ko na ɗum woni e yewtirde. Ko mi woni e yewtirde, parce que andite yewtere nden ka fuɗɗorɗen nde, ko wowlugol ɗo ka yimɓe ɓe annabi Nuhu nodduno sali notaade. Halakuye on ɓay ari hawruno e saliɓe ɓen, hawri kañum kadi e complice ɓe saliɓe ɓen. Parce que annabi Nuhu, ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on, ko kamɓe fof remidi leɗɗe ɗe tawɗe ɗen ko ɗe leɗɗe ɗo moƴƴinira ka laana. Ko kamɓe fof wonduno ka suudu. Kono ɓeyngu makko hay no tawano e wonnooɓe waɗde complot ɓen. Ko ɓeyngu makko hari yahayno tawa bombe ɓen. Wi'a moodi am feeti, wota on tewto mo. Ɓiɗɗo makko on kadi wallitoo mo e ɗum ɗo, wi'a baaben amen feeti, wota on tewto ɓe. Ɓee ɗo ko golle maɓɓe ɗen fof non, kamɓe wonduno. So inino juule, kamɓe juulidayno. So ɓe inino gollen, ko ɗum ɗo Allah yamiri men, ɓe waɗayno kono hara ka ɓernde ɓe weltaaki. Au contraire, ɓe yaha ɓe faale décourage de woɓɓe goo. Jooni non miijito an ko a annabaajo Allah, ko a nelaaɗo Allah. Ɓeynguure maaɗa nden no haani jonnugol bon exemple, haanuɓe ma sutende ɓen, holla ko wonɗa e noddude kon ko goonga. Miijitee si ko ɓen ɗon non woni e suuɗitaade yaha yeeto luttuɓe ɓen. En yii ɗo combien de fois démotivation ko waɗata kon. Jooni non États-Unis ngii ɗi giiteeli huɓɓuɗi ɗo. C'est sûr que ɗo moƴƴuɓe e bonnuɓe fof heɓay tallal lakke ɗum ɗo. Kono hawnaaki yo taw sabu haala o gooto ɗo wi'eteeɗo James Wood. Ko tawi kon ɗo yo yurmin ko heɓi ɓeeɗa kon. Kanko o immi o wi ɓurte yaade ukko yiite maɓɓe. Hannde ɗo États-Unis no mari yiite ngen nge tawata. Ko ɓuri hawnaade kon e yiite ngen, ko leyɗe tati fewndo woni e jiwngude yiite ngen. Leydi aranir nin ko ndin inna la grande puissance, la plus grande puissance mondiale, États-Unis. États-Unis non ko 50 États. O 50 États ko pays ji 50 woni e hawtude ɗo jiwnga yiite, ɓe waawaali nge. Canada, ɓe kanko Trump woni e menasude ɓen. Canada, kawtal ɓe makko wontirɓe dow ɓen. Mexique, kawtal ɓe makko wontirɓe ley ɓen. Ɓee ɗo kañum kadi, malgré ko wowli kon fof hoore maɓɓe, ɓee ɗo kañum kadi addi faabo. Ɓee ɗo fof hawtondiri, ɓe waawaali ɗanninde yiite ngen. Fii honɗum? Parce que yiite ngen no huɓɓude e nokkuure nde tawata ɓe sikkaano huɓɓayno ɗon go'o. Ɗimmel mum nge huɓɓira, henndu ndun kadi ara wifa nge wasi haray nandi ko goɗɗo jogii biwɗi hino wifude. Normalement, henndu ndun ko iwrata ko senngo ka maayo, ardira ka njorndi ka. Ngu henndu ɗo ko woni e iwrude ka pelle hammira ka maayo. Parce que cuuɗi ɗi ndaare ka kotji ɗi woni. Kono yiite ngen ka fello woni e iwrirde ngo tippano cuuɗi ɗin ka ley. C'est-à-dire que yiite ngen ka dow pelle yiite nge woni e huɓɓude. Wawa si ko farñitere waɗi. Nde taw ɓe annda taw ko non fokkintini yiite ngen. Ɗum ɗon wowtama, anndama tuma yiite huɓɓi wo, Canada huɓɓi, États-Unis, ɓe anndata kon ɗum huɓɓi yiite ngen. Ɓe sifoto woni ɓe inna naange nge wuli. Fewndo non na été wonɗen ni, ko hiver. Bien que kamɓe ton hay hiver neige tippotako. Kono kaaki ɗin yorugol majji on ko ɓuri kon ko été ɓurata waɗirde. Ko fewndo on tuma kañum kadi leɗɗe ɗen huɓɓirta ni. Ɗo non nge yiite ɗo nge fuɗɗori sengo ka pelle ka dow. Ka tawata o yi'ay vidéo ji goo ko molloɗe yiite ɗen waɗay woni ni ƴawa wawa sika ka kammu woni e yaarude. Ka tawata avion je ɗen ko ɓe inta kon Canadair. Tawoje ɗen koye ara hibba yiite ngen, hélicoptère je ɗen. Tawa wawata wiirude hoore yiite ngen fi essayegol ɗanningol. Ɗiɗi. Tammel muɗum, pompier ɓen, hiɓe mari pompier ɓe moƴƴa non. Ɓe pompier ɓe ɗo ara viida citerne je maɓɓe ɗen fop haa lanna. Ɓe ara ɓe mari ko ɓe inta kon fire hydrant. Ko pompiji wonɗi ɗi tawata ko yaar branche citerne on ɗon. Pompa ndiyan heɓo tinna oto ngal doga yaha ɗanninoya ko woni takko ɗon. Ɗum ɗon kamɓe leyɗe maɓɓe ɗen fop, cay maɓɓe ɗen fop no mari ɗum. Ɗe ɗo non si ɓe ari ɓe branche raccord ji maɓɓe ɗin fi ɓeydugol ndiyan ɗan. Pompe ji ɗin ala pompude. Ɓe jiɓi kon ɗum waɗi ɗum ɗo. Ɓe sikki ko ndiyan ɗan lanni. Ɓe yaha ɓe ndaara réservoir ji ɗin tawa ndiyan ina woodi ka ndiyan ɗan iwata ton. Ɓe faamoy finalement ko pompe ji maɓɓe ɗin woni ala jaɓude lansude. Donc a yi'ay citerne ngal, yi'a golloɓe ɓen, hiɓe dari binde fire hydrant on, kono tawa si ɓe branche ndiyan ala yaltude. Scientifiquement ko on non ɓe inni wo waɗi ɗum. Moteur ji maɓɓe ɗin ko pompe ji. Tawɗi ɗi waɗana système automatique, si ɗi yehi ɗi wuli yaafi wota ɗi bonu, ɗi waɗana ko ɓe inta kon système de shutdown, ko ɗi ɗaano. Joni non température on sengo ɗon wuli tellement leydi ndin kadi wuli, ɓe branche ɗi tiyoji maɓɓe, ɓe golliri ɗi tellement fi lansugol ɗan ndiyan, hande kadi pompe ji ɗin ɗi woni ɗi jeeli, ɗi woni hande kadi wuluɗi tawa ɗi waɗi non, hande kadi ɗi ɗaano tawa ɗi huɓɓata. Donc hino ndiyan, e hino otoje, e hino golloɓe, kono ndiyan ɗan wawata naatude ka nder citerne je fi yoɓe yawɓe piirida e yiite ngen. Miijite ɗum ɗo fof yo hawtondiran goɗɗo. Canada immini avion je muɗum ɗe. Kono sabu hendu ndun ko towi kon ɓe ƴettata risque yo hélicoptère je ɗe wiiru e hoore ɗi zone ji ɗo, curki no immi ɓe rena moƴƴa yeeso maɓɓe. Avion je ɗiɗi no wawi bunkindirde, hélicoptère ji ɗiɗi no wawi bunkindirde. Hande kadi yimɓe ɓurta mayude. Donc sabu hendu ndun ko tawata kon ɓe yaali kadi hendu ndun no ɗuyti. Parce que ka prévision maɓɓe météo, hiɓe habbino o weekend ɗo yo ɓe waw ɗanninde yiite ngen. Kono ɗo yo yiite ngen ɗano nge ɓurtay woni ɓeydade, météo on kadi annonci wondema hendu ndun ɓurtay woni kañum kadi ɓeydade. Sina nangal Allah ni, yetelan ko on ɗum ni. Jon non fewn ɗo projecteur ji ɗin fop no fewti ɓe ɗo. Anditen non dans moins de 10 jours, Trump ƴettay laamu ngun ɗo. Jon non conséquence nge yiite ɗo ko honɗum? An wonɗo on Afrique, an wonɗo Europe, a sikkay conséquence nge yiite ɗo hewtatama few, hewtete. Kono waɗi si conséquence ji ɗin hewtete ton, locomotive monde on, trewal ngal, moteur wonɗo e fokkindinde trewal ngal ko États-Unis ɗo woni. Jon non ɗi cuuɗi sumuɗi ɗo ino wi'a hewtay ɓuri hitande fi wawgol taw laɓɓingol ngol tun ko ko sumi ɗo kon fof fuɗɗo darnitugol. Andite non 2020, COVID-19 ko fin 2019 fuɗɗi. Kono fi yo hewtu monde on fof ko janvier, février 2020 hitande nden fuɗɗonno. Ko ɗum woni fuɗɗi ɗen hitande nden e hoore sonja. Ɗo non kañum kadi miɗo reeni ɗo moƴƴa ko waywa COVID-19. Ko ɗum woni ɗum. Ko crise mondial go kañum kadi mo tawata. O fuɗɗoto golle makko ɗen ɗo. O fuɗɗo mandat makko on ɗo, gérugol taw o crise ɗo. Parce que ɓe ɗo fof ko ma ɓe ɗaɓɓane cuuɗi. Assurance ko ma yoɓa ɗum ɗo. Justement non waɗen ɗon pose on ka assurance. O assurance ɗo fi yo yoɓito si tawi ɓe jaɓi yoɓitugol parce que désastre on ko énorme. Si ɓe jaɓi yoɓitugol ɗum ɗo, ko jama wonɓe États-Unis ɓen ittoyte e hoore muɗum. Ko inte comme prime d'assurance on, police d'assurance on sattay. Kala jogiiɗo otowal, kala wonɗo assure de suudu mum, assure otowal muɗum, ko e makko ɗum ɗo ittete. Donc prix d'assurance ji ɗin ɓurta e sattude moƴƴa. Prix immobilier on kañum kadi, sabu ko tawata kon ɗo, ndaare ɓe arɓe ɗo fof naatirni. Na o inni ko ƴettir laamu ngun ko fii ɗuytugol hoɓɓe ɓen, Fii yo leydi ndi welu, fii yo hannde kadi saare nden ɗuyte. Jooni non ɓe ɓe giiteeli sunni ɗo e cuuɗi mon fof hannde kadi koye ɓee ɗo saakite e nder état ji ɗin. 49 luttu ɗin ko yimɓe yaw e ɗiɗo. Gérugol ɓee ɗo fof en terme de déplacement, en terme de nourriture, sabu golle maɓɓe, infrastructure, ɗum ɗo fof ko jama américain ɓe ɓe yoɓata ɗum ɗo. Ɗum sikka ɗum ɗo heɓata conséquence e économie on. Ɗum ɗo heɓata conséquence e employment on. Ko ɗum woni ɗum on emploi on. Ɗum ɗo heɓata conséquence e ko ɓeynta inflation on hannde kadi. Parce que ɗum ɗo fof hannde kadi woni crise mo ɓe haani gérugol taw si ɓe géra non hannde kadi dossier ji goo. Si min ni non ɗum ɗo hewtete, siɗɗo ma wonɗo hannde ɗo États-Unis, taw ɗon ko ma taw ɓe kipa ɓee ɗo taw. E ko ɗon non wonata intéressant. Si assurance ji ɗin inni couvrata, état on kañum ko obligation maɓɓe darnangol ɓee ɗo cuuɗi. No ɓe jonnirno non mbuuɗi fewndo Covid. Koye ɓe jonnu kadi mbuuɗi ɓee ɗo ɓe fagga ɓe. Mbuuɗi ɗi tawata kañum kadi ko citoyen ɓe ɓe yoɓitoyta ɗi kañum kadi. Le même cycle kañum kadi e yiltitike makko kañum kadi. En réalité, na'orgol ɗo bonna ɓerɗe yimɓe, aduna on sattay kadi. Jooni non ɗum ɗo, kon ɗum wonata kadi conséquence muɗum on e hoore CNRD ɗo. Parce que koko mon e yewde ɗo kon fof, le plus important ɗo e lannitoyo yewtere nden ɗo aroyen non e ko annabi Muusa wadduno yimɓe muɗum ɓen kañum kadi ka salagol. Ɗo en aroy ɗon. Hannde kam mi woni e daraade ɗo, mi faala yeetaade e mon ɗum. Wattane yila moƴƴa e yer ko jogi ɗon ko. Onon wonɓe e waɗde ɗo paayaagu hannde ɗo e mbuuɗi, nannga fijirgol waɗa mbummbaay. Ko waɗnoo kon 2020, hawnaaki ka waɗa 2025 ɗo. Mi torino min e nde hitaande ɗo, Allah waɗan en hitaande nde moƴƴa. Ha, Allah taw du'a mon o jaabike. Kono miɗo huli haa. Si min ni on mi hula nde hitaande ɗo no nde woni e fuɗɗorde non. E ɗi crise ɗi mi reeni no fewti ɗo fof pare mi fenani on. Mi wowlira ɗum ɗo non fii on panikugoy. Ko alerte mi woni e waɗude. Go'o ɓe immi ɓe ari ɗo, ɓe tawata ko ɓe Nicaragua ɓen. E ballal Allah e bawgal makko, eɗen tori yo sabu ɗum ɗo waɗu, ɓe ɓurta ruttaade e ko ɓe fokkintinno kon, ɓe heɓa goɗɗi goo ɗi ɓe hilno, ɗi ɓe gera. Eɗen tori Allah ɗum non. Kono miɗo hulli haa wota ɓe wi'u awa jooni ɓay ñamminte ɓen ɗuuɗi, crise wingi satti, ɗum ɗo kadi wattike e sonjaaji amen ɗin. Hannde kadi hendo ɗen soggen fop yalta, ɓay place ji ko ma heɓo. Ko mapunde annden non. Nde ɗo non mapunde mi wowlirande fii maƴƴingol on dey, mi wowlirande ɗo fii on ɓurto panikugol, parce que vous avez déjà assez de problèmes. Miɗo mari sonjaaji bus no woniri fof no sonji. Kono ko mi wowlirani on ko yon ƴettu ɗum ɗo kañum kadi en compte. Wondema ɓe wonnooɓe wiide ko onon ɓe adorta sonjugol, ɓe heɓi taw ko sonji ɓe. Jooni non toroɗen Allah no mi wiiri non yo ɓe hilno ɗum ɗon, ɓe acci taw onon. Toroɗen Allah yo dandu, yo ɓe inno o ɓay tun hannde kadi min sonjike, ko America First on. Donc fii yo mi waawu ñamminde ɗe kundule ɗo fof, yo mi waawu loosuɓe ɓe ɗo fof. Hannde kadi ko min yaltinir on gooto gooto, ɗi seltaaji ɗo, ɗi wona seltaaji maɓɓe, ko ɗum en e yaltirde mi wowla ɗo. Watte yila moƴƴa dey, wattane yila kadi moƴƴa. Onon wonɓe Afrik ɓen kañum kadi habbiiɓe menen wontirɓe sengo ga yo min wallito on to, yo min naɓan on goɗɗum, goɗɗum nangi min ɓanndu ndun taw nani, salndu doloke amen ndun nangike ga taw nani. Wattane yila moƴƴa. So wattana yila moƴƴa, a, miɗo huli wata taw hara ko goɗɗum woni e fokkitude ɗo ko tawata no mawni hara no hulɓinori wa ko wanno kon 2020. Mi sakkito e yewtere nden sengo ɗon won ɗum. CNRD hannde ɗo ino yewtude fii mbumba, ino ndaarde ɗo ko honno ɓe doolirta yimɓe. Terlen ɗon miɗo mari ɗo sortie mo mi waɗoyta si Allah jaɓi. 5 janvier, 5 vendredi en janvier 2025. Ɓe ɗo kañum kadi ko ɗum ɗo wattani lay mon jumaaje joyi e nder janvier on ɗo. Ça arrive très rarement yo jumaaje joyi wonu e nder lewru wotru, kono way effectivement ndu lewru ɗo ndu mari jumaaje joyi. Ñande goo kadi mi yeytino min hitaande nde fuɗɗori WTF. Woɓɓe non innay ko what the F woni ɗum ɗon. Donc woɓɓe ari déjà ɗo hitaande nden aru. Min tigi mi tawano ɓe wolnoɓe min he hitaande nde fuɗɗorde ɗo W ko ɗum woni Wednesday, Thursday and Friday. Ko ɗum nde wonno fuɗɗorde. 1er janvier 2025 ko Wednesday hawrituno. Ko alarbaare. 2 on hawri alkamsaare, T, Thursday. 3 on hawri Friday de, donc F. Généralement non, si ɓe haawaade goɗɗum, kañum porto ɓen, si ɓe haawaade goɗɗum, ko ɓe wiyata ko what the F, ko ɗum ɓe waɗata non. Donc, WTF, ko ɗum ɓe abrégata, ɓe wi'a what the F, ko ɗum ɓe waɗata. Donc, ɗum woni goɗɗum si hawnike net, si kon hulɓinike kaani net, on tigi wi'ata, ɗum no waawi wi'ugol suule, ye, ayi, ayi ko mi yi'i, ko ɗum woni ɗum. Abréviation maɓɓe on ko WTF. Haray miɗo darnude ɗo yewtere nde, weltano on fota fota non ko tawi on nootike ɗon. Si feere heɓike, mi yiltitoto, mi lannitoyo o qissa mo moni e waɗde ɗo e nder yontere nde. Mais en attendant, annde, Allah ina o wedditiiɗo e ko yimɓe woni e waɗde. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malun. Allah hina welsindiiɗo ko yimɓe ɓe woni e waɗde ko. Welsindaaki fes. Bal ko woni, o sabbanto ɓe, o nennanay ɓe haa ñalaande. CNRD ɗo, ɓe nanngondiraama. Mi haaɗa waɗon toro Allah e wonu ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Hara en jonnindiri rendez-vous no gasa janngo ma faɗɗi janngo no feere heɓori o fiyo mi lanndito o qissa ɗo. En attendant, so on jooɗike on sikki bonnere goɗɗo ko e makko tun kanko hawrata. Ɗi cuuɗi sumuɗi ɗo hannde ɗo wontirɓe Palissade ɓen fop so yii non innde nden Pal e Pal. Ɗa ko Palissade, ɗa ko Palestine. Yiite nge ɓe heɓi ton ngen. Cuuɗi maɓɓe sumuɗi ɗin tun hannde yimɓe no ɓannindirde ɗi fotooji ɗo holla inna on jooɗike ɗo. Ɓiɓɓe waraama, cuuɗi bonnaama, yimɓe yaltinaama e cuuɗi mum. Hannde ɗo jaangol ngol no sonjude ɓe ka yaasi, onon kadi no ɗo jaangol ngol sonjay on ka yaasi. Mi précise non no mi wiiri non, mi wowlira weltagol, mi wowlira jalirgol. Ko himmimmi e nde yewtere ɗo fof, ko anndingol nanngal Allah ngal si ngal ari, ngal fuɗɗike nanngude, yimɓe no nanngire yimɓe buy sabu bonnere aaden gooto. Hawnaaki yo taw. Ko oɗo ko wi'i kon warireeɓe gooto gooto, wota o yurmin ɓe, hara kon ko waɗi ɗon o winndi, hara ko sabu ɗum ɗo Allah ka hollugol mo nanngal ngal waɗi tawi suudu makko ndun sumay, ko starjo invité o wulla ɗum ɗo fof jama on yi'a gonɗi makko ɗin. Palestiniyen ɓe ɓen ko ɗum ɓe heɓi ɗi duuɓi ɗo, ɗi lebbi feƴƴuɗi ɗo fof ko ɗum ɗo ɓe woni e wullude. Kamɓe ko ɗum ɓe heɓi. Jooni non ɗo jama on fewta e ɓe ɗo yi'a ɓe annda, ndaari ka goɗɗo sonjoto jaka si suudu makko sonjaama, si suudu makko sunnaama. Ɗum ɗo no haani ka wattana yilay mum. Hawnaaki kadi yo taw ko goɗɗo e ɓen tawɓe ɓe doolaama, ɓe tooñaama, hara ko on fewti Allah tori mo inna Allah. Fittan men ɗi gonɗi ɗo. Hawnaaki hara ko du'a on neɗɗo gooto ɗo woni hannde ɗo, ndi leydi ɗo fof ino sumude ko woni sumude ɗo. Donc wattana yila moƴƴa. Wata en yawito du'a tooñaaɗo. Du'a tooñaaɗo on no wawi warido hakkunde makko e Allah. Ko jaaboray wa kural. CNRD ɗo si sikki ɗi du'aaji ɗi wonɗen e waddude ɗo, ɗi battinta ɓe sikki fenaande. Ɓe yiyay non. Ndaare ɗi jiiteeli ɗo, anndon non ɗi ɗo ko yiite wonge ngen laahara, e nge wonge aduna ɗo, kange huɓɓi wo, kange huɓɓi no wayi wa si a ƴetti pettu ngootun, kun kañum kadi hendoɗa loota kun lootanɗe laabi jeeɗiɗi adda ko ɗum wonɗen gollitirde ɗo. Yiite wonge laahara nge. Ko hennange pettu ngootun ni, henda kadi loota, siiwa, siiwita, haa wa'i hannde kadi lootike laabi jeeɗiɗi, ko ɗum wonɗen gollitirde. Ɓurnge mawnde nge nga. Ko konko tawata lootaama ɗa laabi jeeɗiɗi woɓɓe wi. Donc eɓɓodira fes. Ndaare non jooni yeeno nge yiite ɗo. Nge tawata ɗo ko apocalypse laaɓuɗo. Anten non o bonnuɗo kañum, yo Allah dandu en taweede ɓe ɗo ko sifa nge ɗo haray habbi mo. Anten non CNRD ɗo yo ɓe yiw sikkugol maɓɓe mari doole ko ɓe jogii ko fu, nanngal Allah ngal si ngal ari, no Allah nanngirta neɗɗo non o waata yiide. Ndaare ɗo ko tawata, citerne je no woodi, pompier ɓe no woodi, otooje pompier no woodi, kono pompe ji ɗin alaa lansude ndiyan ɗan fii yo ɓe ɗanni. Pire, henndu ndun no ɓurtude ɓeydaade, waɗa ndugguwi, waɗa curkiwi, tawa avion je ɗen e hoore ko jiwnga ɗo fof, pays ji tati no hawtude, no jiwngude. Yiite woote ɓe ronku wawde ɗanninde ke. Au contraire, finalement, ko ɓe wi yo jama on fof évacue, yo jama on fof diru nokkuure nden ɗon, yaha nokku goo, parce que nge yiite ɗo, hinge hawni, hinge mawnude tun, nge ɓurtude tun, kañum kadi ñaaɗude. Ɗum ɗo fof ko waaju njanu, ko mbaaju njanu woni ko wona ɗen waɗaneede ɗo enen neɗɗinke. Jooni non miije Allah dandu, yo taw o tremblement de terre kadi wona ɗo wowlede fii muɗum. O ɗo non kañum kadi waɗa ɗo yimɓe e nder cuuɗi muɗum, étage ji muɗum ɗo fof. Miijete ɗum ɗo un seul instant, ɓe inno ɓe ɗo ino dolni. Ɗum ɗo yo wattan ɓe ɗon kañum kadi. Haray hannde kadi économie leydi ndin darike fes. Aduna on fof kañum kadi haray darike. Kori wattana yila tuuben ruttuɗen ka Allah nani. Kori wattana yila wo, yo, fuɗɗi non e hoore am mi wonɗo yewde on. Wattana yila yo. Tuuben ruttuɗen ka Allah, duumoɗen e astaghfirullah. Allah non o daali, o fodi en o inni. Mi halkata on fanni man tihiɗon insinaade. Wa ma kana Allahu yu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allahu on o lettata ɓe fanni man tihi ɓe insinaade. Insinoɗen ka Allah nani, duumoɗen e astaghfirullah, duumoɗen e wi'ugol astaghfirullah, duumoɗen e wi'ugol astaghfirullah. Tuma wedditiɗen wo, annditoɗen hunduko meɗen kon iko waawi insinaade, insinoɗen ka Allah. Sabu si ɗen insinaade en daɗay. Insinagol ngol non koye taw ka hunduko, ko ka ɓernde kañum kadi. Si en insinike kadi ka Allah, ko ko Annabi Nuhu wi'i ɗo kon. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursili samaa alaykum midrara. Si yimɓe Californie ɓen hannde ɗo, ɓe waɗino astaghfirullah, Allah ittayno ndiyan ɗan ka dow, ɗan ara ɗan ɗannina ngey yiite ɗo. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ɗum ɗo fuu astaghfirullah gooto waɗi ɗum ɗo. Ko misal njanal Allah woni en e waɗande ɗo e wattu ila mum. Haray jooni en jonnindiri rendez-vous yeeso, inchallah. Allah waɗan en batte ko ko mi yewti ɗo kon, waɗan en sawaaba e muɗum, o yurmina en, o waɗan en ngol laawol ngol yiɗi o yalli. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.